Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Lanndal ngal, goɗɗo no mari otowal maa moto maa vélo, o wari gertogal, o tappi gertogal maa mbeewa maa baali, o fotti e mum, o tanƴinike maayi. Kono jooni e nokkuure ka ɗum waɗi ɗon, si tawii o darike, haa ɓe yewtay sariya e makko, ka ɓe sertoyta ɗon, wanaa fii warugol gertogal maa mbeewa maa baali maa nagge. Jooni non kanko o yahii few. Ko honno o gerdata? Si ko gertogal o wari, yo ndaaru coggu gertogal o halfina. O halfina Allahu subhanahu wa ta'ala. O jonna ka moskeeji maa kala ka fii Allah waɗetee, o wi'a Allah, gertogal ngal mi warunoo ngal, e hino coggu maggal, si men hewtoyi ka maa, jonnitaa mi, mi jonnita joom mum. Si ko mbeewa kadi wa kaza, si ko nagge wa kaza. Si tawii on tigi hino waawi daraade, ɓe yewta, ɓe fotta, oya muñño maa okka mo, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono si tawii si o darike, problème aroyay, ɓuri warugol mbeewa maa ɓuri warugol gertogal. Haa no woni tigi tigi on ka bonnoyta e ngurndan makko, haray ɗum ko yo jonno halfino e Allah to tigi tigi on. Si mo mari kadi ƴoyre no gerda haa joom mum hetta, hara problème waɗaali, yo waɗu ɗum. Si tawii marsataa, yo halfin Allahu subhanahu wa ta'ala haa ñande tigi tigi on ɓe fottoy ton, Allah jonnita mo, o jonnita jeyɗo on. Si iwtii ɗon, goɗɗo wi o soodi marchandise, o tawi kono marchandise on fof ko bonɗo, ko soit woni périmé, date on feƴƴi, ma original o soodno tawi ko faux, ma tawi fof ñoli nder ton, ila masha Allah. On tigi hino mari goonga addugol, kono leydi be sariya mum, ka sariya ko balɗe 3, ma woɓɓe wi'a ko fanɗi, fannin wondema tigi tigi on, tigi tigi on ɓe waynondiraali. Si ɓe waynondiri, woɓɓe wi'a haray gasi, woɓɓe wi'a non, ɗum ƴeewi haa balɗe 3, no yahi haa yontere, leyɗe goo waɗay haa lebbi, leyɗe goo waɗay haa jonte. Kono menen ɗo, sa soodi e sociétéji ɗumaaji ɗin fof, ɓe jonnete ɗo lebbi 6. Sa soodi gila e radio haa e ventilateur, ko woni ɓe jonnete lebbi 6. Si tawii bonii ɗo e ɗum, yaha ɓe watta, e si tawii wattotaako, ɓe jonnitete keso. Menen ka men woni Gabon ɗo ko non. Sa yehi non ka marché ka simple, ko tawete ko piiji ɗi kelɗaali, non ɗon garanti hay reçu fayda heɓata. Hara hino selli on tigi yo nattu, joom mum ndaara tigi tigi on ko boni kon, o sansana mo. So o sansanaali mo, ñande janngo o yoɓoyay, parce que haray o janfike mo. Haray o janfike mo. Haray tigi tigi on sansugol ngol no selli. Kono non, soodoowo wo kadi yo ndaaru ko woni e soodude kon. Est-ce que hino moƴƴi maa si moƴƴaa? Eɗen anndi kanko gerɗa o, kartonji goo a yi'ay ton tawa tigi tigi on soodunooɗo hino anndi maa hara o annda, kono fof e mum hino haani soodanaaɗo on o sansana sooduɗo on. Parce que si naa ɗum haray jam fasori. E question men tataɓo on, ɓe wi'i, goɗɗo haray no wondi e ɓeyngu mum ka suudu, hiɓe mari Qur'aanaaje, si gorko yehi lootagol haray o wattaaki conci, est-ce que wirtagol yeeso ɗe Qur'aanaaje, kon no Islaam no wi'i ɗum? Ɗum ɗon wanaa hay fus. E Qur'aan na goɗɗo fii ndaarugol goɗɗo. Qur'aan fii a paraaki kadi, hay ta jannga Qur'aan, ɗum ɗon wanaa hay fus. Ɗum ɗon sar'iniraaka non. Teddingol Qur'aan on ko tawi a janngay nde bimbi, ñalorma, kiikiiɗe, ko ɗum ɗo woni a teddinii nde. Si tawi non a ƴetti conci maa ɗin, no haaniri non a salligike haa moƴƴi, a fewti qibla, a janngi hay si ko senngo ɗerol, ɗo kadi ɓureteɗaa yoɓeede. Kono hollaali si tawi ɗum ɗon alaa, si a janngi a yoɓetaake. Ko woni non haray hino ɓurdi, parce que a yoɓete parande maa nden, yoɓeɗaa kadi ko fewɗaa qibla kon, yoɓeɗaa kadi ko jannguɗaa kon tigi tigi on. Parce que golle kono yanngorɗaa o yoɓiraɗaa. Haray ɗum ɗon ndaaraa tigi tigi on Qur'aana wi'gol, goɗɗo no waɗi kilootiiru, ɓay Qur'aana non ɗo aray yo hersu Qur'aana. Qur'aana kañum wanaa non teddinirte. Wanaa non teddinirte. Teddingol nde ko yaa janngu nde gila Faatiha haa Naasi haa waawaa ƴeeŋgal. Etoɗaa firaa kadi Faatiha haa Naasi, hay so ko yaa waawu haalawol wowlaangol o tawa aɗa waawi firde. Gollitiraa kadi yer ko faamuɗaa kon e yer taaqa maa on. Ko ɗum ɗo lanndaɗaa. Si ɗon feƴƴi, ɓe wi'i, wano jooni pati. Pati ma ka neene ma e ka ben ma. Ɗin ceende ɗon ɗiɗi, ma e soro ma, ɓee ɗoo campindiray, ɓe wi'a ɓe njombindiray. Arino e saa'i e nokkeeli goo, tawetee si si yummiraawo on maayi, tawi o haɓɓanaaka dewgal, ɓe wi'ay yo taaniraawo makko goo haɓɓa mo, ɓe du'o dewgal ngal si ɓe surroya mo. Ɗum ɗo ko khata on ni, ko ella ni, ko faljere njande. Pati e neene ko huunde wootere. Si neene maayi ko pati ronata, oo ɗo ko neene. Oo ɗo wi'etaake mi jombay mo, maa oo ɗo jombay lan, ɗum wi'etaake. Parce que no woodi ka samakalaaji ɗin waɗete, no woodi ka samakalaaji ɗin waɗa. Ɓay goɗɗo wi'ata o jombay neene mum, pati mum kadi ko gootum. Amma non fijugol hakkunde maɓɓe ɗum ko jikku no gasa pullo, mi anndaa ɗiya leƴƴi. Kono wonde jikkuuji men ɗin si tawi ɗi lunndoto diina tun, haray hannde kadi ko accugol ɗi ngol ɓuri moƴƴude. Goɗɗi accugol ɗi ko farilla, ko forcé ko yaa accu ɗi. Goɗɗi ko sunna, goɗɗi no yiɗaa, kono kata on ɗuuɗiri wo. Si tawi ariino haa tawi ɓe haɓɓay dewgal, ɓay debbo on maayi, kamɓe hiɓe anndi mo yehi laakara, alaa moodi ko o sunnoyteeɗo. Tigi tigi on, taa ko taaniraawo makko arata, ɓe haɓɓa ngal, ɓe du'o ngal ɗon, tigi tigi on si o surroye. Ɗum ɗo fof ko khata o. Fijirgol ɗum hay ka haala ko selugol ɗum. Wi'a mo ɓiɗɗo an ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗon ɓuri yaadude e sharia on e di haalugol sifa ɗin ɗon ma haa waɗoya tawetee ɗum waɗoyay. Ɗum ɗon ko woɗɗitagol ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Ɓay no woodi goo ko fijire e baŋŋe diina, ko yo wakkilo ɗon. E andi ɓeyditen ɗon kadi, neɗɗo fof yo neɗɗo yo eto gorko ma debbo ka jeunesse makko, o wona kelɗuɗo e ka diina ɗo. Andi ko addata ɗum, si goɗɗo woni haa woni beyraawo ma yummiraawo janngaano hay fuu, si wonaa tindi e taali, ko sifa ɗi haalaaji tun. Kono si goɗɗo woni no jannguno, tawi ko ɓuri fotude fof, tuma goɗɗo woni haa woni yummiraawo ma beyraawo, tawi taaniraaɓe makko ɓen fof ko kanko hunjinta ɓe Qur'an, ko kanko jannginta ɓe hadis. Kanko jooni o yahataa golle. Kono jooni tawetee kanko ta fayɓe ɓen fof si tumbondiri ko yo hunjin ɓe Qur'an, ko yo janngin ɓe sharia, ko yo janngin ɓe. Alaa ko foti ka Islam ɗo hewti ɗum ɗo. Parce que hannde kay beyraawo on kanko ma yummiraawo on ɓe alaa faale wi aduna. Hannde kadi ko laakara ɓe faala. Ɓee ɗo si janni haray hino deeƴi, ɓe waaway hollude goɗɗo kadi no o faamira. Kono ko hersinii fof ko tuma goɗɗo woni haa woni beyraawo ma yummiraawo, tawi o anndaa si wonaa tindi e taali, si wonaa wowlugol sifa ɗum ɗo, ko ɓeyngu anni, ko ɗum anni, ko jaatigi anni, sifa ɗin piiji. Ko ɗum woni mawɗo puyɗo, yo Allah dandu en. O ben an, e ka teere maɓɓe maa ka ngesa, ɗi fof ko gootum. Ɓe yawtuno keerol ngol. Menen non, meɗen anndi ɗum fof no annduno ɓay ɓe marno doole, maa ɓe marno ganndindiral ka laamu. Jooni non si ɓe maayi, kon woni ñaawoore ɗum, ko yon jonnutu ɓe, artiron keerol ngol ka ngol woni ɗon. Ko harmi kon dagortaa fii mawɗo on maayi. Si on anndaano non ko harmi, problème alaa. Goɗɗo nankitirtaake ko anndaa. Kono kala tuma mawɗo maayi, ben ma, maa koto ma, maa miñan ma maayi, anndutuɗaa ma tawɗaa ɗum ɗo ko ella makko ɗum, o wujjuno ɗum ɗo, maa o jettuno ɗum ɗo, ko yaa eto jonnitaa joom mum. Si a anndaa, waɗen sifa question men na arano on, halfinoyaa. Parce que ɗum ɗo koko jonnitoyte. Jooni non, si a jonnitii ɗo, hara a ɓortii mo e problème. Ko yaa artir keerol ngol ka wonɗo ɗon, toroɗaa ɓeya yaafayee ko feƴƴi kon, si ɓe yaafaaki, yoɓaa fof. An ɓiɗɗo on, maa an baabaajo on, maa an bandira, an ronoowo mo on, yoɓaa fof. Toroɗaa ɓe yo ɓe yaafo, si ɓe yaafaaki, lanndoɗaa ko jelu yoɓaa. Parce que si naa ɗum ñande janngo on yoɓoyay. Allah dandu en sifa ɗum. Goɗɗo wi'i tigi tigi on moodi an ko jeenoowo, gorko an on ko jeenoowo. E tigi tigi on o ɓattotaako mo si naa hewti ka boobo on acca endu. Anndi ɗon d'abord kansugol goɗɗo hella ka affaire zina, hay wowlirgol non hino kaani, wi'ugol moodi an maa ɓeyngu an ko jeenoowo. Parce que sa yi'aali wano karambol ngol e tinndoore ndaha nden non, haa heɓuɗaa kadi nayo ko wonaa ma. Yi'irɓe non a haanaa wi'ude goɗɗo hino jeena. Si tawii non ko kanko wi'i mi waɗii zina, o feetaa o haangaaka. Ɗum ɗo hara hannde kay yawaa wi'ude o waɗii zina. Maa reedu ndun yalti, o alaa moodi. O jommbaaka, ko nii tun reedu ndun yaltiri. Oo ɗoo hannde kay no waawi wi'eede waɗii zina. Kono non wi'ugol tun goɗɗo ɓay hino jinda haray tigi tigi on no waɗa zina, ɗum ɗon haray tigi tigi on labaaka. Si on tigi no ɓeyni hay debbo on ɓattii mo, o dogay mo, ɗum ɗon kadi sella. Tigi tigi on hella ka ƴettere, wanaa wi'ugol tun. Ka ƴettere wanaa wi'ugol tun ko fii mbalndi ndin tun awra e awra ko ɗum ɓattondirante. Tigi tigi on piyoy heewkoy no woodi waɗeteekoy. Haa Nulaaɗo no wasii en wata en wowwa kulle ɗen. Ko si haaju mum yanii tun ƴaggo ngiiɗo gurugaranno haa ka marsoy maa ronkoy marsude woo. Ɓe wi'i alaa, tigi tigi on mowlindirgol no ton, piiji heewɗi no woodi ko waɗetee ton. Nulaaɗo tigi tigi hay si debbo on no fiili, ɓe wi'i waɗee ko wowɗon waɗde kon fof, si wonaa awra e awra on, ko ɗum ɗon tun woni haray ko ittita. Jooni non, fii on tigi no heɓiroyde nokku goo, tigi tigi on debbo makko on alaa saa'i mo tawetee ɓe hawtataa mbalndi. On saa'i alaa. Kono awra e awra on, si mo fiili maa mo jibini o laaɓaali, haray tigi tigi on ɗee ɗoo woni haram e makko. Ko hedditii kon fof ɓe waawi hawtude mbalndi. Ɓeyditen ɗon kadi seeɗa wonande rewɓe ɓen. En anndi rewɓe ɓen bus hino jogii jikku, kañum sino reedi, maa, yani sino saawi, maa sino jibini, haray dankotaako hoore mum. Ka yiɗaa ɗum, wo boobo on no raayi e hoore mum, hino luuɓa fuu bawle, so a yehi ka danki fof, a taway fof no yiltondiri. Kañum no wayi wa si naa njombaa ɗum, hakkille mum alaa hannde kadi e hawtugol e moodi mum mbalndi. Hannde kadi kaanina hoore mum, hannde kadi tawa ko ñiddi tun. Ta hay gorko on yii mo fii rewɓe fof iwa e ɓernde makko. Debbo kadi yo ebitu ɗum. Debbo kañum, anndi no Allah tagiri non, yimɓe ɓe ronku faamude. Ko gorko ɓuri labeede, ko gorko tagaa e mbaadi ɓurndi labeede. Debbo ko mbaadi kaanundi tagaa. Kanko ko so parike tun, o wona neɗɗo timmuɗo. So paraaki, o timmataa. Jooni non yimɓe sikkay ko rewɓe ɓen woni labaaɓe ɓen. Non, non, non. Si debbo fembike ɗo haa laaɓi, o waɗaa koɗi noppi, o waɗaa seeniwol, o jooɗike ka yaasi ɗo, yiiɗo mo wi'ay o feeti. Kono gorko kan no waawi waɗde ɗum ɗon fof, o yi'aa mo kadi tawa no foti. Ɗum ɗon fof holli tigi tigi on haray neɗɗo on ko yo wattan yila muraadu doole, muraadu doole non. Debbo on ko yo wattan yila. Si tawii tun o jombaama, o wondi e moodi makko, o ɓeyni, o ɓeynaa, o fiili, o fiilaaki, yo labintino. E to heɓa kompule nayi. Yaaruɗo ka marse on ko feere, on ko kaanuɗo. Defirɗo on ko feere. Juulirɗo on ko feere. Jaɓɓorɗo moodi makko on maa waalorɗo on ko feere. Ɗiɗo ko section ɓuri moƴƴude. Hara yiiɗo mo wo jiñanay mo. Ko ɗum ɓuri haanude tigi tigi on. O heɓa ɗi kompleeji ɗo ne. Hay si ko ɗiɗo tun o mari, yo taw hiɗi serti. Yaltirɗo on, yo taw ko kaani kas, jilbaabu ɓaleejo on. Defirɗo on, ɓay ɗum ko kanko tun, ɗum ɗon no waɗi ton, yo taw tun hiɗi hayfi. Juulirɗi ɗin ko ɓurɗi labeede ɗin, ɓurɗi seerude ɗin. Seksiiji ɗin tawetee yiiɗo mo wo so o waɗi tigi tigi on, wano koye, wano jiwɓe e jinndooɓe ka hotelji maa yeeyooɓe hoore mum, no ɓe labintinorta non, ɓe urnoo non. Ɗin ɗon ko hakkunde makko e moodi makko. Mo waɗaali ɗum, haa o ɓooyay wiide min e moodi am men feppa. Yo Allah dande marɓe non sifa ɗin problemji fof, yo Allah hoynan ɓe. Tigi tigi on faamina ɓe kadi annda ko honno dewgal jogorte. Worɓe goo kadi non, ɓe jogii problème sérieux. Ɓe anndaa ƴettere. Kamɓe wowtino paayaagu tun. Anndi mo wujji haa hannde kadi ɓernde mum ko e wujjugol tun wonata. Ɓe anndaa non mo jombi si jeeni ko wareteeɗo. Anndi ko fure woni e jinndude. Ko fure no yewtide e no haalide. Min anndi ko neɗɗo mayɗo non, parce que ko duwaaɗo wareede, yo Allah dandu en, sifa ɗen ɗon golle wonɓe e mum ɓen, yo Allah ittu ɓe. Question men jeeɗiɗaɓo on. Ɓe wi'i min mi heɓii jawdi bus, kono mi ittaano zakka mayri on. Kono mi perdi, yani heɓunooɗo jawdi woni haa o ittaali zakka, o perdi kadi, ko ɗum waɗɗii mo. O heɓii problème jano, so o heɓoyi ko yo yoɓutu. Suumaye e zakat kañum ko ko yoɓetee. Ko ko yoɓetee, e hajju kadi fof. So a heɓoyi jawdi tun ko yo a yoɓutu. Toroɗaa Allah, si tawii a heɓaali, toroɗaa Allah yo Allah okkore, yoɓaa, si a heɓaali, toroɗaa yo Allah yaafo ma, ko Allah waaw ma yaafaade, haqqe hakkunde ma e Allah ɗin ɗon ko sifa ɗii ɗoo. Ko Allah wi'i o yawta e bakkaatuuji fof. Si tawii a gollii, o yawtanii ma, alhamdulillah. So a yawtanaaka, etoɗaa wakkiloɗaa tigi tigi on, no yoɓitira, ɓay ko ko yoɓetee, suumaye e zakat on e hajji on, si feƴƴirii goɗɗo tawi ko e tewunte, o tewi, haray ko yo yoɓutu. Ko ɗum non, so heɓaali ko yoɓira, o toro Allah yaafa e ko Allah o bonni, Allah no waawi mo yaafaade, no waawi kadi piyoyde mo haa accita. O wi'i, question men kadi, goɗɗo wi'i tigi tigi on, si tawi o heɓii haaju sattuɗo, est-ce que mo waawi anniyaade sadaka goro? Ma o heɓii ko o huli, ma o heɓii ko o faalaa, o anniyo sadaka goro, o naɓana fayɓe ɓen, ka janngooɓe ɓen, ma mbuuɗi o jonnoya ustaazuɓe ɓen yo senndan ɓe, ɗum o lanndoo ɓe ton duwaaw. Alhamdulillah, sadaka on senndindiren ɗi. Neɗɗo si o maapike, kala mo o hooli diina mum, himo waawi lanndaade mo. Miɗo jogii sonja, imaanu an no joli, min e ɓeyngu am men fotta, commerçant alaa e marsude, waɗanan duwaaw. On tigi du'anoo mo. Si tawii ko sadaka o faalaa waɗde, ko sadaka on woni duwaaw makko on. Si o anniyike ɗo 100 000, o naɓi jonnugol fayɓe ɓen, o jonna fayɓe ɓen. Maa o ndaari o tawi ɓe hatonjini e Qur'aan, o soodana ɓe Qur'aan, maa ɓe hino weelaa, o soodoya teewu, o defa haa moƴƴa, o nodda ɓe, ɓe ñaama. Maa o ƴetta ɗon ɓurɓe tampude ɓen ɗiɗo maa tato, o adda ɓe ka makko, ñande fof ñande aree ñaamon ɗo. Ñande yaltuɗon ka jannde o aree ñaamon ɗo. Maa o naɓana ɓe ɓe ñaama, ñande fof ñande maa yeru wo ko o heɓi moyen. Naa wiigol a mi addi awa du'ee non. A jonnay ɓe ko du'aawu maa on non. Sa jonnii ɓe haray alhamdulillah, du'aa on timmi. Allah no waawi hoynande on tigi, kono ko yo on tigi sendindir sadaka on e du'aa on. A lanndoto goɗɗo du'aa hino selli, a okkoray mo sadaka, sadaka on wonane du'aa on, kono naa yaa koolindirde e hino non awa ko yon du'o. En anndi nokkeeli heewuɗi en wi'ataaka ka men tun. Mo anniyike ɗo mbeewa sadaka, quartier on fof gollataa nde ñande. Ɓe jannga Yaasin maa Qur'aan haa mo ɓe maafuda e hoore mum. Ɗum non Allah wi'i, "Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza." Taa bonnir sadaka maa on, wajjitugol ko min waɗani kaari maa tampingol mo okki on. A fiya hirsi mbeewa saare nden fof golloyta ñallal ngal fof. Ɗo haa janngo ta Qur'aana no jannge. Tigi tigi on tigi hettotaako, ta hay ɗum o ñaamoya e o haaraali. Haray ɗum ɗon moƴƴa. Sadaka ko feere, duwaa on kadi ko feere. O wi'i, goɗɗo hino marnoo debbo gooto. O yeeti on debbo, "Ñande defɗaa o, mi okkii ma deux plats. Mi okkii ma plaaji ɗiɗi, yaa yeeyu, heɓaa no feƴƴiniraa." Jooni non wonoyi haa o jombii ɗimmo. Est-ce que non haray hannde kadi o plat ɗiɗi ɓe sennday kaa ko honno? No ɗon ko gorko on anndi. Si o okkiino oya deux plats, si oya arii kadi, yo ɓe defu. Ñande defaa o itta plaaji nayi. O yoɓataa ko feƴƴunoo kon. Jooni plaaji nayi o okkii mo bee ɗiɗi. Maa o ɗiɗi ko wonnoo kon feccee mo bee goɗɗo. Feccee mo bee goɗɗo. Kono ko ɓuri moƴƴude non e gorko, eto kala haajuuji ɓeyngu maa ɗin, si o lanndike, wallaa mo no ɗi marsira. Taa okku ɓeyngu maa tigi tigi on e yangi, wa si a alaa moyen okkugol ɓeyngu maa ñiiri. Ɗum ɗon en fof en anndi tigi tigi on. En wi'aali naa ko moƴƴi woni e waɗde, kono mo bee yo sarsano ɓeyngu mum, nourri, logé, habillé, soigné, yo eto wakkiloɗaa ɗii ɗoo. Ñammingol mo haa o haara, holtina mo ko o faalaa kon, hoɗina mo kadi, so o nawni, ñawnda mo kadi. Ɗum ɗoo wakkiloɗaa ɗum ɗoo. So o heɓii haaju mum, wallitoɗaa mo. Ko ɗum ɗoo woni ko haani kon, ko ɗum ɗoo woni ko ɓuri e moƴƴude kon. Ɗoo non ko yo ɓe senndu hannde kadi de, sellataa ɓay mi anniinoke mi haldi e oo ɗoo, oo ɗaa arii kadi ɓe feccay hannde kadi ko heɓotonoo kon. Si naa ɗum haray on tigi tooñi, mo tooñii le hakkunde rewɓe ɓen ɗiɗo, o immitoyto ñande janngo hara himo maayiri senngo, senngo goo fof no woni paralysé. Mo yaltidoy ɗoo e sifa ɗin maandeeji fof waɗa haa yiite, yo Allah dandu en. Goɗɗo no mari debbo tigi tigi on, ɓeyngu makko, o yahay ka karamoko lasraari, o ñamminay gorko on piiji heewɗi. Kono neene gorko on hino yiɗi oo debbo. Haray tigi tigi on, oya geri haa ronki, kanko on tigi tigi on bonki e karamkoyaagal e piiji soɓuɗi, o ñammina gorko on ɗin ɗon piiji fof. Haray tigi tigi on, haa gorko on faalaama mo jontude, kono neene makko wi'i, "Sa jonniti o, haray mi huɗiima." Yon non, ko kuddi ndi Allah huɗata goɗɗo ndin, e ndi neene ma huɗata ndin, a ndaaray ɗon neene ma e Allah mbo ɓuri. Masalan, goɗɗo ɗoftotaako goɗɗo e yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah wi'ino, "Mi accirii neɗɗanke neene makko e ben makko." O wowli, o wowlani haa règle ja, o wi'i, "Kono, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma." Si neene ma e ben ma faalaama ma forsude, yaa waɗu huunde, yaa jokku huunde nde tawetee nafoore ka diina alaa, ko yeddere Allah wonta, taa ɗofto ɓe few. Innama ta'atu ko fil ma'rufi, kaka moƴƴere ɗoftetee. Si tawii tun ko yeddere Allah, ko haa ɗon ɗoftotoɗaa tagaaɗo on, hay si ko nulaaɗo on. No anndaa nulaaɗo yamirtaa ko boni, kono hay si ko on, si o yamirii sirku, naa yo ɗofte. Naa non fii ko goɗɗum goo, naa non fii goɗɗo goo kadi. Si tawii wonii goɗɗo feeñi ko zinaa o waɗata, maa o yaray beere, maa ko o sirkoowo, si tawii ɗum ɗoo o yeetaama yo accu, o accaali, foti ko gorko on, foti ko debbo on, haray ko yo ɓe sertu. Parce que deppitagol e hoore boneeji mawɗi ɗin, ɗum ɗon hannde kadi ko kufru. Ko ɓen Allah wi, "Wa kanu yusirruna alal hinsil azim." Ko naɓi ɓe ka yiite, parce que ɓe haɗeteno e boneeji mawɗi ɓe accata. Yo no ɗum ɗon, ɗon ko serteteɗo on. Ay, goɗɗo wata wiide no joni sabu nene makko kanko wona ɗon ha o winde dayus ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ara o perdi. Dayus ko neɗɗo mo naata aljanna, hay si aljanna wonoyi kadu. Goɗɗo kadi, o jokkiti noddinowo on. Ha so yewti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kanko o wiya sallallahu alaihi wasallam. O wola haalaji nyormo nyarmaji bus, non. Si goɗɗo no noddinde ko piiji ɗiɗi petti waɗɗi ma, ko jokkugol mo ko haali fo ha o gaynoya. Ɗon ɓuri sellude. Ma o jokkitamo ha so wi hayya ala salat, wiya la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala al falah, la hawla wala quwwata illa billah. So gayni, waɗa Allahumma rabba hazi da'wati tamma, salatu ala nabi al ibrahimiya, waɗa kadi tigi to raditu billahi rabban on. Si a mari ko hatton jinuɗa landagol, ala landuɗa ko ɗum ɗo woni ka sunna. Kono goɗɗo no noddina to, la ilaha illallah, watta ɗo Muhammadu Rasulullah, como camare sifa ɗum, ɗum ɗum ala. Foti ko darnugol, foti ko e noddungol. Waɗu ko o waɗi kon, ma sa hewti hayya ala salat, hayya ala al falah, waɗa la hawla wala quwwata illa billah. Yo goɗɗo darno, o wiya la ilaha illallah, an wiya to Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko bidiya no, ɗum fijirtaake, ɗum ɗum ala ka bindi ton. Haray ko woɗɗitagol ɗum ɗon on ɓuri moƴƴude. Ɓe wi joni du'agol kadi bi barakatil Qur'an. Yo Allah okkor en ɓiɓɓe wuroɓe barka bi barakatil Qur'an, sabu barki Qur'an, sabu barki Makka e Madina. Barki ko nena yanganino ben an kon, barki karamo ko an e karamo ko mum. Sifa ɗi ɗo piiji ko barki norte ka Islam ko piiji ɗiɗi. Allah no barkinore, golle ma ɗen hino barkinore. Si feƴƴi ɗi ɗo ɗiɗi ko barkinorɗa o moƴƴani. Qur'ana no mari barke, Ka'aba on no mari barke, Nulaaɗo no mari barke, kono goɗɗo barkinorta ɗum. Malgré ko haala Allah, ko ɓuri sellude kon, ko barkinorgol Allahu subhanahu wa ta'ala e golle mum ɗen. Si tawi noon ka Qur'ana ko aayeje holluɗe ko Allah ɗen, ko ɗum wonɗa e ɗum annorde, ko Allah ko asma'ihi wa sifatihi, problème ala e ɗum ɗon. Kono wiigol ko kayre tun, yo Allah okkoram ɓe sabu barki Qur'ana, sabu barki Nulaaɗo, sabu barki Makka e Madina, karamo kan e karamo kon, ɗum ɗon ko como jamaare tun non. Tigi tigi on ko sencugol bidiyaaji, golle ma ɗen wano Ashabul Kahf. On no Ashabul Ghari, ɓeya ferminoɓe ka fammere, mo be torori Allah golle mum ɗen hetti. Ɗum ɗon holli goɗɗo no torora Allah golle mum ɗen. Allah sabu o sadaka mo mi wanno. Ɓay ko sabu ma mi waɗirno mo wallan hunde kaari. Allah sabu o 100 000 mo mi woni ittude ɗo, mi jonna ɓe tampuɓe ɗo. Allah yaafulan sabu o ɗo. Sabu o Qur'ana mo mi soodi, sabu nde juulirde nde mi darni, sabu o Qur'ana mo mi hunji, sabu ɗe darɗe ɗiɗi ɗe mi waɗi ɗo, yaafuran sabu ɗe ɗo. Ɗum ɗo ino selli, na bas, ko golle ma. Kono si wona ɗum ɗo, ko sirku to so ko wonɗa e naatude e mum. Ɓe wi joni sirku on, wano joni sirku kadi suuɗi ɗon. Wano joni halden ɗo ko en ittu 10 000, 10 000, ma 5 000, 5 000, goɗɗo ala, ƴetta, ɓeyditanamo. Ɓeyditangol mo fii wallitagol walleteɗon problème ala. Ɗum ɗon wona hay fus. Ma habboɗa ha foppo itta, ɓayri ko en jowo ko 50 000, si tawi ko 40 000 heɓuɗen, ɓeyda ɗon 10 000 kadi, wona 50 000 fiyo oya, haaju makko on fiyo heɓu transport makko, ma ko wallirɗen makko, ma ordonnance makko on. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Amma sadaka, kono suuɗirɗamo wo ɓuri e moƴƴirde. Amma zakat, sa feññini a suuɗi fo ko gotum. Sadaka on si tawi si a feññini, hollay yimɓe ɓen yo waɗe suusinayɓe waɗugol feññi, ino moƴƴi. Kono sadaka on ko suuɗa ɗon ɓuri moƴƴude. Zakat non a feññini a suuɗi fo ko gotum. Ɓe wi salmingol ngol, ko honno goɗɗo salminirta hara hino selli? Ko "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Foti kaka julde, foti kaka wona ka julde, ko o ɗo selli. Amma wiigol "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." No, ɗum ɗon ala ton. Ma "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala", ɗum ɗo fu ala hen. Salminandu ndun ndu Adama hirondirno e malaika ɓen, e ndu Nulaaɗo janni en ɗum ko "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ko ɗi ɗo woni. Si goɗɗo non watti goɗɗum go ton, kanko andi ko on to itti. Ko Adama jannano kon e ko Nulaaɗo jangina kon ko ɗi ɗo. Foti kaka julde, foti kaka yaasi julde, ko sama kala ko soobe ko ɗi ɗo. "Assalamu alaikum", baraji 10. Wa rahmatullahi baraji 10, wa barakatuhu baraji 10. Ko ɗum ɗo woni ko woni ka bindi kon. Si goɗɗum goo non, ko ɗum ɗo min mi andi ka bindi. Goɗɗo o wi, o tawi imaamu on hino ka sujuudeere ɗimmere, kon ɗum waɗata ko yo habbo ka kon o woye. Nulaaɗo wi, so ari ka juulirde ko tawɗon wo ko yo nangu ɗon. Sa tawi mo sujji ko ya waɗu Allahu Akbar hara ɗa dari, yaha tawtoyaaɓe sujji ɗon. Sa tawi ɓe tayyaade ko ya waɗu Allahu Akbar habboɗa hay so ko seconde gooto ma ɗiɗi yaha tawtaaɓe ɗon. Ko kala ka tawɗaaɓe ko ya tawtuɓe ɗon. Kono non, sa tawi ɓe yawtino ruku on hara e nder ɗon darnde a heɓaali kono a yoɓete baraji ɗin. Sa heɓi hay so ko sujjudeere wootere heɓuduɗa e jama on hara a heɓi julde jama kono hara a heɓaali darnde nden. Ɓe wi kadi, ɓe wi o fii bawlugol. On yaafoto ma wi'en soofugol hara no dari. Andi enen wowlugol inde piiji ɗin hay si wonaa hoyre kono en andi hoyre kañum tabita. Hoyre tabita. Yani ko wi'eten hoyre alaa tentini ka haala men. Ko kala tere suuriiɗe ɗen ko mawɓe men ɓen haalduno fotti, si ɗen ɗon wowlaama haray a yenni, kono hoyre alaa. Tabita. Parce que si a wii ɗo jooni junngo ma, ɗum naa hoyre, koyngal ma wa naa hoyre, sukundu ma, hoore ma, noppi ma naa hoyre. Kono tere suudiiɗe ɗen a wowla innde majje tun ɓe inna a yenni. Tawa kadi le enen ka haala men no jaɓi haray on tigi yenni. Kono pourtant ka Aarabu sa janngude sharia ɗum ɗo fof ko innde mum ɗen haalete. To haray non ɓay enen en haaldi en fotti ko hoyre, haray tigi tigi on sa wowli haray a yenni, parce que wolna ɗon a haalanta ɗum nene ma e ben ma. Kala ko a haalanaali jinnaaɓe ma ɓen, sa haalani goɗɗo taway hara mettinani mo. Jooni non ɓe wi'i daragol bawla, bawle ko haala Arab. Si tawi a waɗi condition ji ɗiɗi ɗin hino selli. Si tawi ka on tigi dari ɗon ɓe yi'ata, yimɓe ɓe yi'ata awra makko on. Go'o, si tawi bawle ɗen yani ka leydi, ɗe yiltitotaako e conci makko ɗin, haray ko daragol ngol ɓuri moƴƴude. Si tawi non o jooɗike kadi ko yo wattan ila, ko sattani mo fof, wanaa yo watto conci ɗin, o tamboto, o ɓuɓɓina e junngo makko ngon, o tambo awra makko ngon, o immo haa o annda cinte kaliiɗe ɗen ɗe yalti. Non si o jooɗo o loota awra makko ngon. Kanji ɗiɗi ko daragol ngol ɓuri e moƴƴude tigi tigi on. Parce que sa jooɗike haray ko satti fof bawle ɗen ɗe heddoto. Parce que haray ɓanndu ndun hino fermi. Jooni non so o immoyke o wattike conci ɗin ɗe aray ɗon, haray o hawrondiri e lette qaburu. Parce que ɗum non ko lette qaburu jonnata on tigi. O wi'i, ñaawoore mawlidu nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe inna ñande mawludu on kadi nulaaɗo aray, Jibril aray. Mawlidu nabi ko fus hay ma fi shay'un min ad-din. Mawlidu nabi ɗum ɗon haray ko ala exista, tabitaaka diina. Nulaaɗo waɗaali, sahaba en waɗaali, hay gooto waɗaali. Ko yiɗuɗaa nulaaɗo, a ɓurata Abubakar, ƴettuɗo jiwo mum, jiwo mo hewtaali e duuɓi 10 okki, yani neɗɗo yawtuɗo duuɓi 50. Miɗo anndi haray ɗum ɗon kadi ko giggol woni ɗon. Kono alaa hen tabi, alaa. Hay si bindi no woodi ko bonɗi bof. Mawludu kala, ta jaɓu dépensude. Si ben ma hay sara ko kamɓe woni hara imaamu on e mum, 100 francs ma ta waɗu nder ton. Ko problème wonɗa. Parce que haray sa walli ɓe dépensude, hara a holli ko goonga, ino tabiti. Ɓiigol nulaaɗo aray. En anndi, e o diina, ko ma yimɓe ɓen faama. Nulaaɗo aray, ko nulaaɗo on bo ɓe faandi aray. Si ko nulaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o arata de, ɗum ɗon o arata. Jibril kadi ko Allah haalani en, ko nde wootere o arata e nder hitaande nden, ko tanazzalul malaikatu war ruh, ñande Laylatul Qadr o jippoto. Ko ɗum ɗon Allah haalani en. Si goɗɗum goo ari, a adday dalil ka Allah wi ma ka nulaaɗo wi. Si tawi wonaa ɗum, ko sama kala wona. Ko sama kala haray on tigi woni. Ɓiigol ɗo haray, o aray ɗo, o aray Guinée, o aray Gabon, o aray Sénégal, o aray tigi tigi on Amérique. Ɗum ɗo fof ko sama kala. Nulaaɗo Allah wi no yeetoɓe, "Qul innama ana basharun mislukum." Ko mi neɗɗo sifa mon. Ko woni tun mi, ko sendindiri en wahayu on cippinaama en, ko ɗum ɗon tun sendindiri en. Ɗon non haray fii mawludu, ɓay na en juutin haala tun. Tigi tigi on mo bee yo selu ko wiyetee mawludu, sela ko wiyetee ziyaara. Ɗiɗo ɗiɗi, si goɗɗo selaali ɗi, o geray haa o yaltina hoore makko ka diina, o perdina hoore makko, hara ko perdi kadi, ndi o anndataa tigi tigi on ko honno woniri. Ɓe wi haɗugol kadi politique on ka juulirɗe. Imam ɓen wata ɓe wowlu fii politique. Way, imamuujo haana wowlude fii politique. Imamuujo no haani selude ko wiyetee politique kon. O sela ɗum selugol. Politique, en anndi en yiyaali haa hannde neɗɗo waɗoowo politique wonɗo e partiji ɗiɗi. Hiɗa e parti lanɗo, hiɗa e parti opposant. Ɗum hara a wona e naafiki. Ɗo, Enen en ƴetti politique men on, ko en partisan Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo no waɗde campagne fii heɓoygol wonugol président tagoore nden fof ñande janngo, fii yo tefano mo o faalaa tefande o. On grade ɗon o wi'i en wallu mo. Ko ɗum woni si noddinaama haa gasi, ya wi'i, "Allahumma rabba hazihi da'wati tamma," haa ka artoyno. Nulaaɗo wi'i, "Sa waɗanii lan campagne haa mi heɓoyi on poste présidentiel ɗon, ñande janngo mi tefanoyte, mi walloyte." Jooni enen ko ɗum ɗon ka juulirde ko wa annal masajida lillah. Juulirɗen ko Allah jeyi. Wowletaake ton affaire politique, affaire ballon, affaire ngeygal, alaa hen few. Sa yeeyi ton yiiɗo ma wo ko ɓe torano ma Allah, wata Allah waɗu barke e njulayaagal ma ngal, ta Allah okko retono. Sa yeyniti ko majji du'a on ko yo Allah tigi tigi on, e honno ta jonnite few ko majjir ma kon. Ko ɗum ɗo woni ko wiyetee kon. Haray politiki, na laamu ngun wiyata imaamu ɓen serto, ko kamɓe tigi ɓe selay. Si ɓe yalta ɓe yaha ɓe waɗa e politique ɓe yaha, kono ka suudu Allah ko fii Allah tan haaletee ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude tigi tigi on. Si ɓe yahay noon ka politique ɓe waɗoya ton, annde kay ko Islaam on woni e ndaarude. Si ko wowluɗaa kon, a yennaali goɗɗo, a bagaaki goɗɗo, a tooñaali goɗɗo. Alhamdulillah, ɗum hannde kay ko golle maa ɗen ko ndaaroyteeɗe ko wonɗaa golde ko. A waraali goɗɗo, a tappaali goɗɗo, a yennaali mawɓe goɗɗo. Ɗum ɗo fof hannde kadi so tawi moƴƴoyi, alhamdulillah. O wi'i debbo on o salike, mais oɗo non. E wi'i debbo on salanike moodi mum mbalndi. Hino annda malaykaaji ɗin fof, haray malayka no huɗude mo, ko huɗata kon fof no huɗude mo haa weeta. Si tawi non gorko on kadi salike, haray tigi tigi on ko honɗum woodani gorko on? Anndi yimɓe ɓen kadi ko maa ɓe annda ko honno Allah tagiri. Debbo e gorko wanaa gootum. Ɓe nanndaa, ɓe jeyda. Debbo kañum, o yiɗi, o yiɗaa, goɗɗo no waawi hawtude makko mbalndi, hawtude makko mbalndi on kañum heɓa ko faalaa kon. Gorko non, si o yiɗaali, a waawa. Sa ino wi'a yo debbo paro, yo waɗu parfum ka suudu makko, yo labintino. Ko fii gorko kañum no mari no Allah tagiri ɗum non, si ɓernde nden ƴettaali, awra on ƴetti marsata. De gorko waawetaake forseede. Sa forsi mo marsata, an tigi a taway nafata, ay fus. Parce que en waawi wa kawsu, no waawi wa poorewol. Ko si pooɗaama tun, kañum non honno pooɗirte ko weltineede. Sa weltini on tigi, ɓernde nden ƴetti hannde kadi lanni. Si mo selli, mo waawi yiidude ɗiɗo, tato, nayo, ila masha Allah. Kono non si tawi kanko, jooni si tawi Allah wi'i, si tawi ɓeyngu ma landike ma, jonnaali ma, tawi hakkille ma ɗen nanga, anndi aray tigi, aray o tooñi, parce que no o tagiri mo non, kanko marsirta non, o forsetaake. Ko si ɓernde makko nde yiɗi tun, on ɗon moteur kadi, ko Allah jogii on ɗon moteur. Ko si ɓernde ma nde yiɗi tun, si nde yiɗaali marsata. Ko ɗum si debbo, si hiiri yo selu haala wi ɗuuɗungi, ma comportement ji bonɗi, ma jikkuji bonɗi, kañum no sonka tun, no ñittoo tun yeeso moodi mum. Ɗum ɗo fof waɗay haa moodi ma aña. No ñittoo, hino hartoo, kañum anndaa tigi tigi on mbalndi fewndike ma fewndaaki. Woɓɓe si ɓernde nden uddii ɗon hannde kadi, wonay ɗo balɗe ɗiɗi, hay o ari kama, hay fus marsata. Tawa mo yiɗi haale kono marsata, parce que honno ɓernde nden dogi moteur on kun maayi, essence lanni ton. Haray ɗum ɗon, debbo kañum, si o salanike moodi makko, haray o sali, parce que kanko o yiɗi, o yiɗaa, gorko makko no waawi heɓude goɗɗum ton. Kono woɗa si o yiɗaali tun marsata, so gorko lettirtaake ɗum ɗon, parce que o laamaaki on parti ɗon. Debbo non kañum, Allah no waɗiri mo non, o yiɗi, o yiɗaa fof marsa. Hara mi tanƴini ɗon kadi jama on faami, hella on parti ɗon, hay sen yeññaali. Ɗum haray mo bee anndi tigi tigi on. Allah nanngitirta goɗɗo ko o waawata kon. Ɓe wi'i, marɗo jawdi e mo mara jawdi hawtiti, jooni mi dépensa jawdi ndin an. An naaya, an gollana en golle ɗen sennden, no selli. Foti non en senniroy feccere feccere no moƴƴi, ma oya ɓura, ma oya ɓura, problème ala. Jooni non tampuɗo on, o wujja. O wujja oya golloowo on ton, ko non woni ñaawore ɗum. O yoɓay si ko ɗo, si ko ñande janngo, o yoɓay ko o wujji kon. So o wattindin ɗon ka jawdi makko, haray jawdi makko ndin woni soɓundi. Ɗum ɗon yo fellutu, o yoɓay ɗo, ma o yoɓoyay laakara. Si jawdi makko ndin laaɓay. Si jawdi makko ndin laaɓay. Ndi ɗo hajjirtaake, ittirtaake zakka, waɗetaake e fus, ko jawdi bondini. Ɗum ɗon kadi mo bee annda ɗum. Kala ko janfi, Allah wi haanana hay nulaaɓe ɓen, hara ko nulaaɗo ka o janfu. O wi kala janfiiɗo addoyay ko janfi ko ñande janngo. Yo Allah dandu en sifa ɗum ɗon, on janfa ɗon. Ko ɗum hay enen, so a yii enen hiɗen yaarude ɓawre ɓawre, na fii golle alaa, na fii jawdi alaa. Kono mo golluɗaa o ko problème. Hay so ko an e ben ma golliti ɓe janfoto ma. A jonanay ɗo hara ko ben ma yo soodu terrain, o sooda ɗiɗi. O darna ko makko, hara ko maa kon darnaaka. Hino moƴƴi, ko jawdi makko, no haray nunɗal waɗaali, kala e woɓɓe ɓen kadi. Woɓɓen tawa ka woni ɗon waata artude, kono jooni ka mari woni ton waata marde jawdi ndi. Tawa ko sifa ɗin problèmeji, ko nunɗal ngal, addiinu ko amaana. Diina ko hoolaare. Ɓe wi kadi, debbo o wi, o gorko, mi yiɗi ɗo e gorko mo faala lan jombude, kono o mari debbo, on debbo mo mari o timminanaali mo hay haajuji on ɗon ɗin. Haray ko honno non haray tigi tigi on mi gerdata? O e Nulaaɗo ko wiino, ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata. Onon sukaaɓe, kala heɓuɗo teŋe ɗen e dépense on yo jombu. Sa alaa teŋe, alaa dépense, haray alaa ko men waɗa ɓay, na men okkiti, na a okkitirde kadi ben ma fawtanooɓe ton. Si tawi non ben debbo on no mari moyen, hino selli, yo fawtano gorko on dépense e suudu e ñaametee fof, problème alaa. Fii moodi jiwo makko, problème alaa, ma walla mo heɓa golle. Kono non si ɗum ɗon alaa, dépense alaa, on no teŋe alaa, ma ka waale alaa, ɗum ɗo haray na enen fadi mo ko Allah wiino kon, "Wal yasta'fifi allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah." Ɓe alaa teŋe ɗen, ɓe alaa teŋe ɗen e dépense on, yo ɓe habbo haa ñande Allah okkoroy ɓe moyen o. Si en mari ka keesuuje, men wallen ɓe. Ɓe wi ko honde gorko waawata ƴettude debbo ɗimmo? Hee, ɗum ɗo kadi no juuti koy. Gorko ko honde waawata ƴettude debbo ɗimmo? Ko nunɗal ngal. Ko tuma o heɓi nunɗal wondirgol e rewɓe ɗiɗo, o heɓi cellal ka awra makko, taa mo waawi wondude e rewɓe ɗiɗo, o heɓi moyen kadi taa mo waawi heɓande mo bee ka wona, samburun ka wona, hay si kun faaɗi. Ɗum ɗo gila ɗo haray o woni prêt waɗugol ɗiɗo, o woni prêt waɗugol tato, o woni prêt waɗugol nayo. Jooni non hannde kadi, tigi tigi on heddo non hannde kay, kono ko nunɗal ngal adii. Allah ko yo, "Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan." Si a anndi wanaa a moko ba, si a anndi a nunɗa, Allah wi waɗu debbo gooto de, debbo gooto. Kono si a anndi a mari nunɗal ko nunɗiɗaa rewɓe ɗiɗo, a mari ko holtiniraaɓe, a mari ko ñamminiraaɓe, a mari ka ɓe waalo, a mari fii ɗiɗo ma tato ma nayo, problème alaa. Ella alaa, haray no selli. Si tawi non a gaynanaa e hoore ma, haray hannde kadi, tigi tigi on anndi wi'ugol tun, woy, Allah arsikoyay men, machallah, oui, machallah. Kono machallah o jigo wonde ko a piyeteeɗo, a ma poda e hoore ma. Anndi Allah haaji yimɓe no sikka kañum ɗum haray gasi. Allah haaji a wujji, kono haray Allah haaji kadi junngo ma yo taƴe. Allah haaji a waɗi zina, kono Allah haaji a piye kadi loɓɓatawol 100. Anndi men sikka kañum ɓay Allah haaji haray Allah haaji gasi. Allah haaji kono ɓa waɗi bone on a yaha yiite. Ko non nun kadi mariage kadi ko non. Si Allah haaji a heɓi nunɗal ko wondira e ɗiɗo, o haaji kadi a heɓi dépense, o haaji kadi a heɓi ka waale, o haaji kadi a heɓi conci, problème alaa, jombo, hay si ko haa nayo. Ko ɗum woni ton. Ɓe wi kadi, ɓe wi si tawi debbo on o waɗi khul'u, ƴettugol teŋe ɗen jonnita moodi mum. Est-ce que hannde kadi, si tawi o yahoyi haa on niisi towi, edda lanni fof himo waawi artoyde? Ii, o waawi artoyde e dewgal kesal. Dewgal kesal ful kadi. Ko wanno fof, alhamdulillah. Est-ce que no himo waawi artude e nder edda on ɗon? Ko pecce ɗiɗi woni. Woɓɓe no wi'i, si tawi o jonnitii mo teŋe ɗe o jaɓiti e junngo makko ɗen, o jonnitii mo, debbo no waawi artude si no welaa. Si tawi o jonnitaali mo, o waawataa artude. On ɗon o artirtaake nii tun, wa ɓeya. Si o jonnitii mo, o wi, "A, min mi miijitike mi taw marsaali." Debbo on wi, "Min," o wi, "Awa, ko jonnunoɗaa mi kon, e hino mi jonnitii ma, artu wonden." Feccere goo wi'e lala, woɓɓe goo wi'i alaa hannde kadi. Ɓay tun ngal boni, ko dewgal kesal kadi haɓɓetee. Habbo mo haa edda on lanna, dewgal kesal kadi haɓɓee. Kono si ngal haɓɓitaama kesum hino sella artugol, tigi tigi on ko joom gannde ɓen wi'i kon, ɓurɓe en faamu ɓen, tigi tigi on ko wi'i kon, ko ɗum ɗon. Ɓe wi non jooni debbo on, o faalaama artude non. Kono famille gorko on wi, "Non, non, non. Menen min nanaali haa hannde ka goɗɗo waɗi ɗum ɗo arti." Anndi goɗɗo, gollugol fii o nanaali huunde, hollaali nde alaa, maa fii o yi'aali, hollaali nde tabitaa. Fii an a nanaali maa a yi'aali, ɗum hollaali alaa. Yo non hannde kadi ko yo ɓe lanndo, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Allah wi ko a anndaa kon fof lanndo, annduɓe ɓen ɓe fallita ma. Ko yo ɓe yahu ɓe lanndo, naa ɓe wi waɗata. Ko yo ɓe yahu ɓe lanndo, so ɓe lanndoyke ɓe faami, alhamdulillah, ɓe selamu, o waɗa. Ɓe wi jooni non goɗɗo himo gollana neɗɗo sirkuɗo. Patron makko ko musrik, o yaha e karamoko, o waɗa e piiji, o adda piiji, o waɗa ka honno ko, ka butikaaji, tawa tigi ko sirku, naseele, goro garaare. Ɓee ɗoo gollidetaake few. Ɓee ɗoo selu golludugol e ɓee ɗoo. So tawi non a yahi e leydi, tawi a faalaama iwde e mayri, jooni a heɓaali no iwra, a heɓaali ko okkore, a heɓaali ko ñawle fii no iwira ton. Yaha golluɗo lewru, ɓe yo ɓe nannga laawol ma yaha. Ɗum ɗoo haɗaaka, parce que hannde kadi ko an woni lorrorɗo, an ya mari daruri. Kono wiigol mi neeɓa e ɗum, ɓay mi woni ɗo lewru, mi eto kadi mi heɓa ko mi neldoya nini an, ko mi neldoya oɗo, ɗum ɗon alaa ton. Ɓee ɗoo gollidetaake few. Kala ko wiyetee musrik, si tawi ka gollataa ɗon fof ko sirku woni ɗon, ko yasel. Amma non, butiki mo woditan ma on, otti ko woodani mo ko argol ndaara, waɗon calcul on ko jelu. Sirketaake ton, talke ɗum a iretaake ton, bare hirsetaake ton, alhamdulillah. E waawi gollude o yoɓa ma si lewru ndun maayi, problème alaa. Kono si tawi hay an wonde ka dariɗaa ɗon fof ko hibbetee ɗum na seele, talki no wenngi nano e ñaamo, ɗum ɗon haray tigi tigi on ko woɗɗitagol sifa ɗii ɗoo golleeji ɓuri e moƴƴude. Ɓe wi ɗo goɗɗo yahi voyage ma safari, o accidi neene makko e sonna makko. Neene makko acciti ɓeyngu makko e ɓaawo makko. So arti hara e ngal dewgal ɗon ko honno wayi? Dewgal sottaali, ngal woni ka ngal woni. E aduna Allah on fof, so tawi dewgal haɓɓaama, ko gorko on waawi ngal bonnude. Ka rewa wo, ka rewa ko kanko tun waawi ngal bonnude. Si tawi o woodaaka, ɗum ko laamu ngun. Debbo waawaa ngal bonnude, hay si non ko debbo jommbaaɗo on. Parce que hay si ko ɓorgu, ko ma o wi'a e hino awa teŋe ɗen, jaɓu ɗo mi hetto. Si oya wi'i jaɓaali, ma kañum newnaali, haray haa hannde ngal woni ka ngal woni. Ɗum bonnaali ngal, hingal woni ka ngal woni. Ko woni tun, haray ko wi'eten debbo on, yo wattan yila ma banndiraaɓe men e neeniraaɓe men haa e ɓiɓɓe men, jommbaaɓe e ɓe wattan yila e yawagol neene moodi mum, ɗum ɗon haana. Yawagol kadi neene ɓeyngu mum haana. Yawondiral hakkunde jommbindirɓe ɓen kadi haana. Tigi tigi anndi non rewɓe ɓen kamɓe si ɓe wondi ɓerɗe maɓɓe ɗen hino yaawi. Kono non, yo kala debbo si o jommbaama, ko o anndi o yewtataa neene makko kon, o yewtataa baam makko, o yewtataa ben makko mawɗo, wata o yewtu ɗum moodi makko, wata o yewtu ɗum neene moodi makko, wata o yewtu ɗum baaba moodi makko, wata o yewtu ɗum baaba moodi makko mawɗo. Yo anndu, o famille moodi makko ɓuri kelɗude, ɓura duwa teddineede e di famille makko kanko hannde kadi famille ƴiiƴan on. Haray dewgal ngal hingal woni ka ngal woni, ngal sottaali hay fus ko bonni ngal alaa. Hannde kadi heddoo non ko honno debbo on yo rutto, o lanndoo neene moodi makko, yo ɓe yaafano mo ko ɓe waddi kon. E debbo wata o ɗaɓɓu goonga tigi tigi on e hoore moodi makko, maa e hoore neene moodi makko, maa e neene e ben moodi makko. Himo heɓa non goonga e hoore maɓɓe ɓe fof. Mo heɓa goonga e hoore moodi makko, e hoore neene moodi makko, e hoore ben moodi makko. Ko woni wata o ɗaɓɓu. Si o heɓii non, himo waawi ƴettude. No waawi hakkunde aaden e neene mum e ben mum. Ya waawi heɓude goonga e hoore maɓɓe, kono ko anngal ɗaɓɓugol ngol ɓuri e moƴƴude. Haray ɗon, hiɗen toroo marɓe sifa ɗii ɗoo problèmeji fof, yo Allah hoynan ɓe. Marɓe sifa ɗii problèmeji fof, yo Allah hoynan ɓe. Heedi ɗon kadi, question ɗiɗaɓo on. Goɗɗo ɓeyngu mum no ko reeduujo nun, maa himo saawi, o wi'i, "Si a jibinii, mi etante." Ɗo yo jibinde, yani ɓe serti. Ma ɓaawo jibini. En annda reeduujo kan sertetaake e mum abadan. Foti moodi makko maayi, foti himo wuuri, ɓe serti yo tuma o jibini. Yon non, etugol ko waɗɗii wo ko mo nawnaare mum fellita, sellata hannde kadi. Ko ɗo tun etata. Debbo non ɓay no annda ko reeduyaagal ko ɓuri tabutude e sellugol bindi, kanko ko yo habbo haa o jibina, o eta, parce que suumaye ko ko ñawletee. Ka sari'a ka asli koko ñawletee. Si tawi hiɗa selli, hoora, si a sellaa, ñawloɗaa haa tuma ndikkuɗaa o. Ko joom gannde en ɓurɓe en binndi ko ɓe wi'i kon, si etay ko debbo tawetee hitaande fof hitaande kanko hara himo saawi, ɓiɓɓe ɓen tigi tigi on hitaande fof himo reedi. Ɗum ɗoo, si tawi kontinii haa tawi kanko ko nii ngurndan makko ɗan wa'i, hitaande fof hara himo jogii mo saawi, yaani himo reedi, ɓe wi'i oo ɗoo no newnana tigi tigi on, parce que hannde kay jiidi makko ndin jokkondiri hannde kadi. Oo ɗoo no newnana etugol, parce que anndaaka ko wonde ɗum ɗoo kaloyte. O wi'etaake non yo kalu jiidi makko ndin. Fannin bonnataa ngurndan makko ɗan tigi tigi on. Oo ɗoo no wi'ane yo etu, kono oo ɗoo, ɗum ɗoo kadi hay fus alaa ɗon, ko tigi tigi on ko waɗɗi mo, parce que ko kanko woni anndaa ko woni e gerde. Alaa ko eta. Parce que debbo on ko yoɓitoowo, wanaa etanteeɗo. Si tawi non o waɗii opération e jiidi makko ndin, tawi hannde kadi o waawataa hoorude hannde kadi, ɗum ɗoo o etay. Jooni non hannde kadi, takke ɗe o wannoo ɗen, tigi tigi on, fus goɗɗo takkataa e huunde e hoore sariya Allah on ko jeyaa. Ɗum ɗon haray tigi tigi on ko sama kala. Tigi tigi on. Amma cergal ngal goɗɗo accitataa reeduujo. Si o accitii mo, ɓe waynondirii woo, tuma tigi tigi on cergal ngal, tuma o jibini. Ko ɗoo tun ɓe waawata waynondirde. Haray ko ɗum ɗoo woni tigi tigi on. Etantaake reeduujo. Si o jibini non, tawi o waawataa hoorde, himo etane. Nden takke ɗe o waɗi ɗon, goɗɗo takkataa waɗugol huunde nde Islaamu newna. Si ko woondoore, a waɗay tun kafaara woondoore maa nden, waasa waɗde ko wi'ɗaa kon, kono ɗoo hay fus. Amma sertigal ngal, jooni non si tawi sertigal sori e nder ɗum, alhamdulillah, Allah kanko wi'no ko fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ɓe wondu no moƴƴiri, maa ɓe serta no moƴƴiri. Ngal sertiga ɗon hannde kay reeduujo on, en anndi ɗon ko tuma o laaɓi, maa ko tuma o jibini, si o serte, no accitee non. Ɓe wi'i, zakka on, goɗɗo itti zakka, kono o jonnaali haanuɓe hettude ɓen, zakka on wujjaama, est-ce que o yoɓay ɗum? Oui, o yoɓay. Zakka on fannin hewtaali e junngo henndotooɓe ɓen, ko e konti maa woni. Tentini no sifa o kaa ɗoo, ko zakka on tun wujjaa, ko hedditii kon wujjaaka. Anndi ɗum ɗon, foti ko goonga, foti wanaa goonga, ɗum ɗon tigi tigi on. Ko, yaani zakka on wujjaaka taw, ko jawdi makko ndin wujjaa. O yoɓitay. Ɗoo, sinaara hara jawdi ndin fop, ndi o mari ndin fop, e zakka on fof wujjidaama lanni, fey tawi hannde o alaa hay fus. E tawa kadi wanaa retardunooɗo, wanaa tawetee ko lebbi ɗiɗi ɓaawo jooni o duwanoo ittude, o retardi. Si tawii nganto ngon ko e makko woni, haray zaka tun haa hannde himo ñawli. Fii ko tampuɗo, haray mo ñawliide. Tuma yoɓoy mbuuɗu o, ɗum yoɓitay ɗum ɗon taw. Si tawi non ko ñende o itti nden, ɓe ari ɓe wujji fow, ɓe ɗumanni. Tigi tigi on o heɓaali no jonniraaɓe, ɗum ɗoo haray hannde kadi wiyete, hannde kadi ɗoo wanaa ella makko, parce que ko makko kon yehi. Kono wi'ugol tun ko zaka ton ɓe naɓi, ɗum ɗon on haray sella. Fannin ɓe hettaali, ɓay tun waɗɗike ma. Feƴƴi, haray hannde kadi hiɗa ñawli. Allah no waaw ma okkoyde, kono haray hiɗa ñawliide. Ok, goɗɗo kadi question nayaɓo on. O wi'i o yejjitii wuyɓagol e sorkinagol ka salligi, refti o fuɗɗoyke yeeso ngon. Ko honno o gerdata ɗum ɗon? Haray ko honno wayi? O annditaali wonde haa o juuloyi. Hay si o annditii, o yiltitotaako. O salligoto haa o gayna. Ka o jooɗi, ka o gayni salligaade ɗon, o wuyɓoo non, o sorkinoo. Si tawii kadi hari o juulii, julde makko nden no selli, si mo anndi o gollitiroyay o salligii ɗoo, hara wanaa julde nden tun, haray mo waawi yahude o sorkinoo, o timmina salligii makko on, o sorkinoo, o wuyɓoo, o sorkinoo. Ko ɓuri nun moƴƴude ɗin ɗon kadi ko naɓodugol ɗi nde wootere, wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol ko ñiɗande nden hara yaaday. Naa yo wuyɓo laabi tati o gayna, o sorkinoo laabi tati. Ko si ɗi yaadii ɓuri moƴƴude, si ko laabi tati o waɗata, o waɗa wuyɓande e sorkinande. O waɗa wuyɓande e sorkinande, wuyɓande e sorkinande, haa ɗi tati ɗi timma, maa nde wootere, maa laabi ɗiɗi, maa laabi tati, ko Allah taaginani mo. Ko ɗum ɗon. Ko neeɓoy o, ko neeɓoy. Si tawii salligi on, ɗumantu yo wattu tun, bonnataa hay fus. Ko o juulunoo kon ko fillitetee, alaa kadi ko ɓuri sellude e binndi kon. Ɓe wi'i, Goɗɗo kadi oɗo question na ka privé kañum kadi ari. Goɗɗo e ɓeyngu mum tigi tigi on lurtondira. Ɓe yewtata konguɗi ɗiɗi, tawa debbo on haali mettuɗi. Hay ka mbalndi si gorko lanndike o wiyatama min na fii mbalndi tun. Lurtondiral ngal hino heewi e haalaaji bonɗi. Alhamdulillah, ɓee ɗoo ko wi'eten ɓe. E debbo fof yo anndu honɗum itti mo ka neene makko, addi mo ka o gorko. Si o anndaa ɗum, o lanndo hoore makko question, honɗum ittunoo neene an ka mawɓe mum ɓen, addi ɓe ka moodi, ka ben an. O annda kadi ma o lanndo neene makko, taw o lanndo moodi makko fof, yo yaw lanndo neene makko ma moodi, ma ben makko. Ene baaba en, ko honɗum mi yaari ka o gorko? Si o anndii ɗum ɗon, haray ɗee ñaawooje fof no weli fii. E debbo kadi ko conseil ten waajotoɗen ɓen ɗon, kala debbo annduɗo ngol haalawol ɗo ko bonngol, o haalantaa ngol neene makko, ma o haalantaa ngol ben makko, ma o haalantaa ngol ben makko mawɗo, wata o haalan moodi makko hay ngol hewtaano, wonaa fii ɗi fota. Si tawii ma o yenna, yo yennu neene makko, ma o yenna moodi makko, ɓewa baaba makko. Si tawii ma o yenna. Si tawii ma o jaabo mettuɗi, yo yaw o jaabo neene makko, ma o jaabo tigi tigi on baaba makko. Haray hino serti fewndo ɓe wondunoo ado on jombeede. Ado on jombeede, haray o alaa tanaa ɓurɗo on ɗon, sinaa hara ko Nulaaɗo o mettinani. Gila non on jomba, mo haalani, mo yenni neene mum, oɗa yenni moodi mum, ɓee ɗoo ɓe nanndaa, ɓe jeyda. Ko yennuɗo moodi mum on ɓuretee letteede ka Allahu subhanahu wa ta'ala e diyoto. Fof non ko piiji bonɗi. Kono ɓay Nulaaɗo lanndaama ko hombo haray debbo ɓuri jogaade haqqe e mo duwaa jontude, ɓe wii ko moodi makko. Si moodi on iwi, o yaha ka neene, si neene iwi, o yaha ka baaba. Ko ɗum ɗon woni hella ka tagoore nden, ɓe wonaa Nulaaɓe ɓen. Haray ko ɗee ɗoo lannde tigi tigi on wonnoo ɗoo. Haray rewɓe men ɓen e banndiraaɓe men ɓen yo ɓe reeno, ɓe annda ko honɗum ɓe jombanaa. Ko si tawii ñalaande nden marsi, ɓiɓɓe haalee fii mum, nantondiral haalee fii mum, ila machallah. Si debbo jombaama, o wii o hawtataa e moodi makko mbalndi, haray tigi tigi on, haray kanko on, haray ko hootugol o faalaa. Et puis kadi debbo o aawa gorko, gorko kadi o aawa debbo. Debbo kañum jaɓi salii no waawa yiidude e gorko, hara problème alaa. Gorko non, ko si tawii ɓernde nden ƴettaali waawata. Naa e worɓe ɓen wi'u jooni ɓay si ɓe salanike moodi maɓɓe mbalndi ko ɓe lettoyteeɓe. Yani ko ɓe huɗeteeɓe jemma on fof. Ɓe wi'a kamɓe kadi si moodi maɓɓe salanike ɓe mbalndi haray ko ɓe huɗeteeɓe. Non. Gorko on si ko bunngitiri haray mo joganii oɗo debbo hakke. Kono gorko o aawa debbo. Goɗɗo forsataa gorko yo ɓe hawte mbalndi. Marsataa kañum. A alaa no rewra. Kono debbo kan no waawaa forseede, hay si ko yimɓe 10 hawta e makko mbalndi. Kono ɓay tun gorko forsetaake, Alla fawataa goɗɗo toonin doole makko ɗen. Haray o fawaaka. Kono non si tawii ko tewunte tun woni e waɗde fii tampingol oɗo debbo, ɗum haray mo mari bakkaatu ko yo reeno e waɗugol sifa ɗin ɗon piiji. Haray debbo on kadi o annda, yo o lanndo tun ko honɗum o arani ka moodi makko. Haray haalaaji moƴƴi, Alla no wi'i hay jananɓe ɓen, "Wa qulu linnaasi husna", wowlanee yimɓe ɓen haalaaji moƴƴi. Neɗɗo nde feere makko no bona fof, nde diina makko no bona fof, ko haalaaji bonɗi o yooɓoto, maa ko ɗum o haalanta mawɓe makko ɓen, diina makko kan fof bonay. Hay si non ko jananɓe, won goɗɗo woni e yennugol maa jaabo mettuɗi, ɗum bonnay golle makko tigi tigi on. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala dandu en. Mo warii hoore, hara o falju. Ko honɗum waɗɗii mo? Ko waɗɗii mo ko piiji tati waɗɗii mo. Aranun ɗum ko tuubugol ruttoo e Allahu subhanahu wa ta'ala. O rinɗina daande si himo mari. Si o alaa, o hoora lebbi ɗiɗi o jokkindira. Ko ɗum ɗo Alla wi'i en, haray tati on o yoɓa diya e famii mo o warani on. Oɗo warɗo neɗɗo julɗo ko ɗum ɗo waɗɗii mo. Si ko keefeero o wari, haray ko waɗɗii mo ko tuubugol ruttoo, rinɗina daande, si o alaa ɗum ɗon, o hoora lebbi ɗiɗi. Diya waɗɗaaki si ko keefeero, ka sariya Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray ɗon ko hakkunde ma e Alla tun. Ɓe wi'i, e ekkolɓe ɓen, hono rewɓe ɓen e worɓe, e haɗugol ɓe kamɓe hellifaaɓe ɓen juulugol juma, Hara ka juma ɓe ɓurete jonneede darsuuji ma saa'i waqutuuji ɗin si fewndike. E en anndi ka deɓal mo naati Islam, ma mo heɓaama e Islam, alaa ko hitti ɓuri juulugol ngol. Kala golle ɗe goɗɗo gollata, yo taw hara waqutuuji ɗin jowi e juma on laawotaako mo. Laawotaako mo, sina hara taw wonkii makko ki bonay ma ki yeeboto, ko ɗum ɗon tun waawi haray. Si tawii ɓeeɗa ko julɓe, ko yo ɓe yeete juulugol juma ko farilla e hoore kala hellifaaɗo gorko. Amma si ko debbo waɗɗaaki mo, si o juuli, o yoɓete. Debbo e nawnuɗo e maccuɗo, si ɗum ɗo fow goongi e hoore makko, kanko maccuɗo on, ko o maccuɗo, hara kono Islaam on wiiri non, haray juma waɗɗaaki mo. So juuloyi non, o yoɓete. Debbo on kadi wa kaza. Haray ɗum ɗo ko haram. Wonugol tun ngurndan mun ɗan ma hitaande ma duuɓi kañum juulata juma. Gorko e nokkuure ka juma juulete, o feeta o haanga ka sabu golle tun ma sabu jannde. Ɗum ɗo ko haram, ɗum ɗo ko haram fijirtaake. Ko geraawo yo on tigi ndaaru solution. Kala golle tawɗe ɗe correspondata, ɗe yaadata e diina ma kan, ɗen ɗon na golle moƴƴe. Ko ɗe heewi nafoore wono, wona golle moƴƴe. Yo Allah wallu en. Ɓe wi'i, e rewɓe goo kadi hara ɓe waɗi niqab, ka otooje ɓe ƴetta ɓiɗɗo maɓɓe on si wulli, ɓe sorta endu ndun taa fof no renti ndu, ɓe muynina boobo on ɗon. Ɗum ɗon kadi ko haram non, ɗum fijirtaake. Haray ko maa ɓe ndaara solution, ɓe ƴetta kadi tiggaare njanɗunde, hara si ɓe yaltini endu maɓɓe ndun, yimɓe ɓe yi'ata ndu, ɓe sorna boobo on nder ton, ɓe muynina. Yo goɗɗo waɗu niqaabu, o yaltina kadi ɓandu makko ndun, enɗi ɗin ko duwa ɓureede suuɗeede kon, o holla yimɓe ɓen. Ɗum ɗon ko haram, ɗum ɗon ko haram non, fijirtaake tigi tigi on. En ari ay wonno question men sakkitoro fii niqaabu on. Ɓe wi'i, ñaamugol kadi ñiiri ndin si yahii faatunde, si goɗɗo maayi ɓe defay ñi'e, busi aray ko ñaamugol yahata maa ko ɗum ɗon wi'a mayde nden welaali, wasi ko peera. Ñaamugol ɗum ɗo kala huunde nde Islaamu tabintinaali, haray neɗɗo on wallitotaako, o ñaamata, o wallitotaako. Si tawii non ko yani ko mayraa ɓen defana e nder balɗe tati maɓɓe on, ko ɗum ɗon jamaa on wallitiiɓe ɓe, haray hoɓɓe ɓen no ɗuuɗi defani ɓe, ɗum ɗon problème alaa. Islaam no tabintini. Kono si tawi ko kamɓe tigi ƴettata jawle maɓɓe ɗen ɓe defata, naa fii mayde maɓɓe nden maapini ɓe, ko fii defangol yimɓe, ɗum ɗon haray ko anngal ñaamugol ɗum ɗon on ɓuri moƴƴude fii ta jamaa on wootu ɗum ɗo o bidi'a ɗo haa o ɗuuɗa. Si tawii ko jawdi mayɗo on ɓe woni e ƴettude defa, foti ko maaro makko maa ko piiji makko, ɗum ɗon ko haram. Ɗum ɗon haray naa wi'ugol ko bidi'a tun, ɗum ɗon haray ko haram. Ay ko selugol ñaamugol ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Si keefeero maayi ka wonɗaa, ko honɗum wi'ata? Ko a wi'i, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." A du'otaako yo Allah yaafo mo. Sa tawi kadi musiɗɗo ma, yani mo welduɗaa goo, neene makko ma, ben makko ma, famiijo makko maayi ko keefeero, ƴawa yurminde, ko ne a wi'ata yo Allah yaafo mo. Keefeero wo musriki, o bidayanke fof. Kala neɗɗo mo golle mum yaltini diina, si oo ɗoo maayi o du'antaake. Si himo wuuri non o du'ante. Si neene ma e ben ma e karamko no ɓe wa'i fof, ko ɓe sirkuɓe, no ɓe wa'i fof, no ɓe wa'i e keeferayaagal, si hiɓe wuuri a du'anto ɓe. Yo Allah fewnu ɓe, yo Allah fewnu ɓe, yo Allah yurmin ɓe. Si ɓe heɓi yurmeende Allah nden tun, ɓe feeway. Ɗum ɗon ko ɗum ɗon woni tigi tigi on hella on baŋŋe ɗon. On tigi wi'ata keefeero mayɗo, yo Allah yurme mo, maa yo Allah yaafo mo non. Si Allah yettinoke en ɗum ɗon ta goɗɗo o lando mo, "Inna allazina kafaru wa matu wa hum kuffarun falam yakunillahu liyaghfira lahum." Tawi waladu zina, ɓiɗɗo tigi tigi on, ɓiɗɗo zina. Ɓiɗɗo heɓiiɗo e zina. Jooni non oo ɗoo ko e zina heɓi, neene makko ɓay heɓi goɗɗo ari wi no faalaa neene makko. Fami neene makko wi okkii mo few, yo yaadu e ɓiɗɗo on. O yaadi on ɓiɗɗo ne, debbo on jiidoyi haa kono heɓaali gorko. Moodi makko no jombi wano tato ma nayo, kono mo bee ko feere woni, ɓay moyen no woodi. Yo non neene makko maayoy, ɓe bandiraaɓe makko ka neene ɓee ɗo fof jombaama. Moodi neene makko kadi maayi. Est-ce que mo waawi hoɗude ɗum? Mo waawi hoɗude ɗum. Ko ɓeya okki mo kon kadi, problème alaa, ko woni tun o ya ronata. Gorko on ronata. Kono jooni non si galle ɗen woni ɗum, goɗɗo alaa ka wona. Ɗum wiyaaka o waɗata e nder mum. Kono ko ɓeya to jeyi galle ɗen, ɓeya to e bandiraaɓe makko yahuɓe to ɓen ko ɓen. Si gorko on non fewndo o wuuri, o ƴetti, o okki mo. O nawnaali nawnaare mayde, o ƴetti, o okki mo, o wi ɗum ɗo o okki mo. Alhamdulillah, ɗum ɗon ko kanko jeyi. Ko woni non, haray o ronataa mo. Galle ɗen si tawi kaka goɗɗum yaltata ko ɓeya wonɓe e ɗiya cuuɗi tati to, ko ɓen jeyi ɗo kadi. Ma bandiraaɓe makko jombaaɓe ɓen ko ɓen jeyi. Si ɓen non wi okki mo ma luɓi mo, problème alaa. E kadi sendirgol non wonande baabiraaɓe ɓen moƴƴiraa non. Wiigol tun oya no appartement, oya no appartement, oya no appartement, mo bee ƴettir ka wontiri ton. Ɗum si tawi yerondiraali, a yoɓoyay ɗum yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala. Parce que hino senda haa laaɓi. Wonde a taway o to hino mari ɓiɓɓe njowo, o to ko tato mari, o to ko gooto mari. Sifa ɗen sendooje ɗon fof ko haray no landi vérification. Parce que si moƴƴaali ñande janngo a jonnitoyay ɓe haqqe maɓɓe on. O wi, tindingol goɗɗo e nokkuure kono anndaa ko boni maa ko moƴƴi on ton. Islaam ko nangitirta goɗɗo, ko ko anndi kon, naa ko anndaa kon. Si goɗɗo ari, miɗo faalaa laawol yahugol ɗo Bambeto, maa laawol yahugol ɗo Madina. Ko honɗum o waɗoyta ton, ɗum naa haaju ma. Ko hino laawol yahugol Madina, hino laawol yahugol Bambeto. Amma non so o wi, miɗo faalaa warde goɗɗo, miɗo faalaa warde ɗo Muhammadu on to woni, ɗum no waawi wiide a anndaa. Parce que Islaam sellataa yo gooto tun yahu wara goɗɗo. Kono ko laawol o landi ma, hollu mo laawol ngol. Ko ɗum ɗon woni haray ko lanndaa kon. Ko si o wi ma non, miɗo faalaa on to beere nden yeeyetee ɗo ma, sifa ɗum ɗon, on tigi holletaake, on tigi wiyay mi anndaa. Ɓe wi ndaarugol télévision on, tawa huunde harmunde no ton, haray sooduɗo o télé on maa huɓɓinɗo o télé on, haray tigi tigi on, o heɓay bakkaatu ka ko ndaarooɓe ɓen tun. Kala huunde fof huunde, si tawi ko huunde dagiinde wona e ndaareede, si tawi si on tigi ko harmi ko ngari ko yo ittu, ma o sansa. Ɗum ɗon haray wiyete o alaa bakkaatu. Ko harmi kon fof gite arane ɗen on tigi no yaafana. Kono haray punnagol ɗon, si feƴƴitii ɗon, haray on tigi o heɓay bakkaatu on. Ko non non kadi ka télévision kadi. Ko journal wonɗaa e ndaarde, ɓe yaltini publicité ka piiji harmuɗi ko ya sansu, ma hucca, si ɓe nangi journal ngal ndaara. Ila machallah, ka télé, télévision on wa'i wa aduna on jooni. Ko a taway ko harmi kon, a taway hino woodi ka télé, ko moƴƴi kon no woodi ka télé, wano yaasi non. Piiji goo a ndaaray ɗi tawa ko yaasi, tawa ko rewɓe ɓen hino ɓoori. Ila machallah, ko yiyata ka télé kon tawa a yi'ay yaasi. Ko woni non neɗɗo julɗo no haani tigi tigi on gorko e debbo hippude gite mun ɗen gaa e piiji harmuɗi. Hara o ndaaraali nde wonno ndaarugol ko harmi kon kadi, ɗum no uyta hakkille neɗɗo. O wi goɗɗo kanko, oɗo question ɓe wi o kamɓe, si bindi ɗin no masa, ɓe janga, kono si ɗi masaaka, ɓe jangata, haray kon no won ɗum. Ko haray o alaa gandal. Gandal, ɗaɓɓo gandal fof ka ngal fuɗɗoto, ko o fuɗɗoto ngal heɓude ɗon, ko tuma o watti jangugol ɗi masaaka. Ka o jangata ɗi masaaka ɗon, so o waawi jangude ɗi masaaka, haray gandal ngal kadi heedo ɗon toɓɓere ɗimmere nden, ka anndoto o fokkiti, ko tuma tawete himo waawi firude, wano feccere nden fof ma mo waawi firude ko ɓuri feccere nden. Gila ɗo, haray o fuɗɗike heɓude gandal kadi. Toɓɓere tammere nden, ko si tawi on tigi o jangi ɗi masaaka ɗin, o waawi firude hay so ko 80%, 80 e nder 100, haray o ɗo no waawi wiyeede kanko kadi wuy, o nangi ko wiyetee gandal, comme ma mo mari seeɗa. Kono kala wi'oɗo ko masaaɗi tun waawi jangude, o ɗo haray o fokkitaali, haray o fokkitaali taw. Hiɗen toro non, kala faalaaɓe jangude ɓen fof yo Allah newnan ɓe no ɓe waawira jannde nden, Jannguɓe ɓen kadi newnana ɓe gollitirgol ko ɓe janngi kon e wallitagol ɓe jannga ɓen haa ɓe jannga. O waɗoya en en fof hoɗoyooɓe Jannatul Firdawsil A'la. E wi sujudu tilawa. Goɗɗo hino juulude, o hawrondiri e sujudeere nden, himo ka nder julde. Est-ce que ko honno gerata? So o sujji fa hasan, so o sujjaali kadi, na waajibi e hoore makko, ko sunna sujjugol ngol. So a sujji, ɗa mari baraaji, so a sujjaali, a alaa lette. On tigi non ndaara si ko imam, hono ka farillaaji, wata o waɗu sunna on haa bonnana mo ko wiyetee waajibi maa ko wiyetee farilla. Tentini juulirɗe men ɗe nga haray ɗe aggondiri, haray yiitondirtaake. Ka on tigi wi Allahu Akbar, o jiiɓindira e julde nden fayde haa nde bona. Ko ɓuri moƴƴude e sifa ɗen juulirɗe, ko accugol ɗon sujjugol ngol. Parce que sera ɗum, sunna ma on yahay bonnoya hay farillaaji yimɓe ɗin. Parce que si ɗum hawri ka darnde aranere wonde haa wagutu on gasoya, yimɓe ɓen fof hannde kadi anndata ko honno woni e gerde. Parce que so wi Allahu Akbar ko yo sujjoy direct. Jooni non ɓe yatto haray ko anndi ko yahugol ka ruku, parce que ɓe rentaama. Ɓe nanata kadi ko woni e janngude. E hay si ɓe nana busi annda ɗum, ko honto sujjete, honto sujudu woni, ma sujudu woni alaa. Haray ko ɓuri moƴƴude ko yo reeno wata julde yimɓe ɓen bonu. Si tawi non hara fof no rentondiri, fof no anndondiri, so sujji ko baraaji ɓeydi. Ko taw ɓeydu baraaji, o sikka ko baraaji woni ɓeydude haa farillaaji ɗin fof bonira mo. Parce que ɗum no ari ba nokkeeli heewɗi menen hella ka men wontiri ga, hay saka ka suuma e si ari e sujud. Yimɓe ɓen jiɓoto anndude ko honno wonrege haa nden ɗon salmine, hara yimɓe ɓen anndata ko honno woni e gerde. Parce que haray no ɗuuɗa, ko e étage wi kadi haray hino toowi. Haray wi'uɗen si on tigi sujji hino mari baraaji. So sujjaali kadi o alaa bakkaatu. No Umar radiyallahu anhu waɗirayno non. Ok, yimɓe ɗiɗo wo ko gorko e debbo, ko kamɓe waɗi zina. Ɓe jaɓi wondema wuy ɓe waɗi zina. Hara na wi'ugol ɓe jaatondiri tun, ɓe hawti mbalndi. Ko honno woni ñaawore ɗum ɗon? Sika ka Islaamu ñaawirte ko ɓe ware. Si tawi wona Islaamu ñaawirte, si ɓe waawa yaggineede, ɓe yaggine. Si waawaaka, hiɓe jogii nde ɗo ñama, nde ko ɓe du'a ɓe wareede. Haray ko ɓe tuubu, ɓe rutto ka Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓe ɓeyda golle moƴƴe, ɓe annda hiɓe mari tana njano hakkunde maɓɓe e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗon ɓe annda on problème ɗon. Goɗɗo wi accutugol reeduujo kadi. Ɓeyngu makko no reedu, o acciti mo anndaano hari. Tigi tigi on reeduujo accitataake. Jooni non ko honno gerrata? Ko yo artir mo. Abdullahi ibn Umar heɓuno kon. Mo acciti reeduujo wi'aaka accitataake. Ko o waynondirtaake, o jibinaali. Si tawi woni on tigi accitiima, ko kamɓe wondata haa ñande o jibini. So o jibini, alhamdulillah, hannde kay o hetta boobo makko on, debbo on hettoya. So tawi o naɓoray boobo on, o ne'oya ɓay himo haani mo ne'ude, hay so ko haa o heɓa duuɓi 7, kono ko si tawi ko o diinayankeejo. Si tawi ko o jokkuɗo diina, mo haani hettude ɓiɗɗo on ne'a mo haa duuɓi 7, si gorko on hetta. Si tawi non o alaa needi, ɗum ɗon haray tigi tigi on haana. Hannde kadi gorko on o yoɓa mo, ko o muyninanta mo kon. Lewru fof ɓe haalda o yoɓa, ma yontere fof ɓe yoɓa. Wi kadi goɗɗo ko fiiliiɗo, mo jogii ko o janngoowo maa ko o hunjotooɗo. Est-ce que mo waawi meemude Qur'aan on? Parce que haray mo mari ka téléphone. Kono mo aami rewtaade, ɓay ɓe wi'i fiiliiɗo meemataa Qur'aan o. Ɗum ɗon himo waawi uddutude ka téléphone makko o jannga, si o alaa kadi téléphone. Ma o alaa connexion, ma marsata, o ƴetta kadi Qur'aan on, soit o watto ganji makko ɗin, ma goɗɗo udditana mo o jannga. En tout cas, ɗo ko yo janngu. Fii himo fiili, wata empêche mo, wata ɗum kalu mo jannde makko nden. Si tawi non ko memugol tun, fii memugol tun, ɗum ɗon haray hay si o memaali. Kono si mo mari sifa souci ɗin ɗon, ko o jannginoowo ma, ko o hunjotooɗo ma, ko o révise wonaa yo yejjutu, ɗum ɗon haray ko yo ƴettu Qur'aan on o jannga, soit ka téléphone, soit ko kayre tigi goɗɗo fontana mo ka o faalaa janngude ɗon, ma waɗa lekku, ma waɗa gan, ila machallah, kono ko yo janngu. Ɗum ɗon ta empêche mo révisugol ngol. Wonaa tuundi, sifa ko wi'a almushrikuuna najasun, wonaa tuundi keeferayaagal o mari. Ko tuundi ko tawetee wonaa ndiya tuundi, tigi tigi on empêche ndi, wi'ugol so o memi Qur'aan haray mo mari bakkaatu. Bakkaatu alaa hen, si tawi tentini janngooɓe ɓen. Ɓe wi'i kadi yahugol ndaaro fii voyagugol, ma no faalaa jombude yaha ndaaro. Yahugol ndaaro ko keeferayaagal. Amma en wowlataa ko innde ndaaroowo on. Kala mo haaji mum yani o yahi ndaaro, ko piiji ɗiɗi waɗɗii mo. Balɗe 40 ko o juuli jaɓetaake. Ɗiɗi ɗiɗi on, si tawi mo hoolii ɗum, haray o yalti diina few. Parce que ɓe wi kala yahuɗo ka ndaaroowo on, ta ko ndaarugol ndaaroowo on tun, est-ce que o no yi'a? Waɗa wano 1000 francs ka paɗal ma, yaha o ndaara no, inna e 1000 francs no ka paɗal. Si tawi o hawrondiri an a hoolike ɗum ɗon, haray ɓay ko essayage yawɗa balɗe 40 ko juuluɗa kon jaɓetaake. Si tawi an ko soobe naɓu ma, ko ndaarugol fii voyage, ko soobe naɓu ma, ɓe wi an on haray a yeddi ko tippina e Nulaaɗo kon. Haray non anndi on tigi woni keefeero. Kanko haaletaake fii makko goy. O haaletaake fii makko kanko. Oɗo neɗɗo haray woni keefeero. Yo Allah dandu en sifa ɗen ɗon golle. E wonɓe e ɗum ɓen ɓay hino fanɗi enen haali Pulaar mo tawetee aaden mum alaa e mu'un, hiɗen toroo yo Allah faamin ɓe ɗum ɗo ko tanaani, ɗum ɗo ko yiite naɓata, o newnana ɓe kadi sortagol e muɗum. Sortiiɓe e mum ɓen hara Allah tigi tigi on yiltitaali ɓe e ɗum ɗo, o waɗoyan en foppu hoɗoyooɓe Jannatul Firdawsil A'la. Ɓe wi sa'atu, o ko wiyetee walluhaa ko, ɗum ko honno, honto ɗum fuɗɗi, honto ɗum hatti, si ɗum juulete ko honto kadi? A, wadduhaa ko fuɗɗi ko, wadduhaa yani ko tataɓal ñalorma aranal ngal, leere nay aranere nden, e nder ñallal ngal, ko nden ɗon wiyetee wadduhaa. Ka leere nay nden lannata ɗon, ko ɗon haray wadduhaa lannata. Darɗe ɗiɗi woni ko ɓuri fanɗude, e woɓɓe wiya ko jeetati ɓuri ɗuuɗude, woɓɓe wiya ko haa 12 ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗum ɗon woni tigi tigi on wadduhaa. Ko juuletee ɗum kañum kadi, subuhinagol ɓuri heewude e muɗum tigi tigi on. Ko ɗum wiyetee salaatu duha. Ko e o saa'i ɗo leere nay aranere nden e ñallal ngal. Gila naange en fuɗi, ko ɗon fuɗɗete ma gila subaka on juula, on tigi konta ɗon haa leere nay, tigi tigi on timma, ko ɗum ɗon. Ɓe wi ɗo kadi, imaamu yaawuɗo, kala ka o yehi kanko himo wayi tun o ƴurɓeteeɗo. Ko ɗo ya uggino tawa o ɓantike, ko ɗo ya sujju tawa o ɓantike, ɗo ya wi alhamdulillahi rabbil alamin tawa o gayni. Sifa ɓee ɗo ko samakala ɓee ɗo woni. Kala imaamu mo tawɗaa o timminta fow, o ɗo wonaa imaamuujo ni. Ko an non anndi si waɗay sport ɗon haa so o gayni juula normal, ma so hakkitay mo yaha juuloya. Kala mo timminta rukuuji e sujuuduuji e jannginji, ɗum ɗo o ɗo jokketaake. Parce que haray bonnere makko nden no feeñi. Bonnere makko, si tawi an a ari, vraiment a engagé ke muraadu doole fii janngugol Faatiha, a hewtaali feccere o yehi. E ndeya darnde a immoyke a wi jooni min kadi mi watta tajwid. A guru garanni ka heɓaali a feccere o yehi. Anndi o ɗo ko samakala woni. Haray tigi tigi on juuletaake ɓaawo ɗum ɗo hoolaaɗo ko e bonnugol woni. O wi goɗɗo kadi o jombi e debbo yimɓe defteejo. Yimɓe defteejo o jombi mo, chrétienjo ma juifujo, on ƴetti reedu tun o maayi. Ko honto o surroyte? Ka berɗe julɓe ɓen, ka berɗe kaafiriɓe ɓen, ka berɗe kaafiriɓe ɓen to o surroyte. Boobo on fannin, boobo on yaltaali, o kontetaake hannde kadi. Boobo kañum foti ko keefeero reedi mo, ko julɗo reedi mo, boobo kanko julɗo tun. Ko si o janɗi o konte keefeero maa ko wonaa. Ka berɗe to, annda jombugol kadi yimɓe defte ɓen no mari conséquence ji heewɗi, ɗi mo bee duwa reenaade e muɗum. E ko ɗum si joom ganndeeɓe ɓen jooni ɓe aɗanino en fatawaaji hollude ɗum hino harmi, e tigi tigi on jombugol ɓe. Parce que non, kamɓe en yi'ataa jooni tigi tigi yimɓe defte. Parce que ko wiyetee chrétien tigi tigi, ko hooliiɗo Iisaa ko nulaaɗo Allah. Kala hooliiɗo Iisaa ko ɓiɗɗo Allah, maa Iisaa ko tato e reweteeɓe, maa Allah ko tato, ɓee ɗoo ko mushrik. Wala tankihul mushrikaati hatta yu'min. Ɗum ɗon jombetaake few. Amma non si tawi ko chrétien ji, jogoɗaa non problème, kanko o loottaako lonngal. Ko honno kadi sifa ɗin ɗon piiji, haray toujours conséquence ji bus, piiji heewɗi hino woodi, tanaaji heewɗi hino woodi. Kono oo ɗoo kaka senngo makko to surroyte, parce que wonaa o julɗo. Kala mo hoolaaki Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e o tagoore ɗoo ko kaafiri. Ɗum ko o waawi wonde fof, ko o waawi wonde, ko Nulaaɗo wi'noo kon. O wi'i, kala mo yaltuɗaa, fottuɗaa ɗoo, haalanɗaa mo fii an, o jaɓaali, so o maayi e mum, o laatoto jeyaaɗo e yimɓe yiite. Yani haray ko keefeer, yo Allah dandu en. Tawi goɗɗo naati ka juulirde ñande juma, tawi imaamu on no hutubude, imaamu on, imo noddinde, imaamu on naati. O habboto azaanu on. Hannde kadi o waɗa darɗe makko ɗen ɗiɗi, ka o jokkita e azaanu on. Ko moƴƴereeji ɗiɗi. Si ko o fewndo juma ɗoo ko ɓuri moƴƴude, ko yo hewtu tun o waɗa darɗe makko ɗen ɗiɗi, o jooɗoo. ɓuri mo moƴƴande ɓay o hewti ka sakkitoro. Hiɗen toro non kala juuloowo juma yo eto o ado imam on, taw jaɓu imam on ado mo. Si imam on adike mo, o windetaake e juulooɓe juma. Haray nden ɗon jumaare, mi wi'aali de julde makko nden, juma makko on jaɓaaka, kono haray ka listi juuluɓe juma e nden ñande o alaa nder ton. O alaa nder ton few. Jooni non haray mo bee eto dawa, ɓay moƴƴere ko woni e dawgol fii juma kon hino mawni. Kala dawɗo juma yahi ka leere aranere, o looti haa moƴƴi, o yamiri fami makko on yo looto, o yahi hara o bakaaki, o seppi. O hewti, o juuli ko Allah taaginani mo kon, o jentiti imam. Na de wi'ugol o heɓay ittuɗo sadaka ngelooba. Teppere makko tew nde o tippi himo mari dewal hitaande. Julde mum e korka mum e jantagol innde Allah mum. Ka artugol kadi ko non wa'i. Kono ko condition hara o yahay ka leere aranere, o looto haa moƴƴa, o yetto fami makko yo looto, o yaha ka leere aranere, o juula yer ko Allah taaginani mo kon. Si imam on ari o jentito ka artugol kadi hara o bakaaki few ko yo seppu. Ɗum ɗo, min anndi ɗum ɗon kadi haray mo bee ko yo wakkilo, sela wonugol reta, yani sakkitagol ka tigi tigi on ka juma. Ɗon ko ɓuri mo moƴƴande ko yo juulu darɗe makko ɗen ɗiɗi, o jooɗo. Si tawi non wanaa juma on, o naata tun ka juulirde no noddineede, wagu toon no heddii buy, hannde kadi ɗon ko yo jokkutu imam on, salliijo on, haa o gaynoya, o gayna ko waɗetee ɗon kon, o juula darɗe makko ɗen ɗiɗi, so o juula. Ko ɗon haray o heɓii baraaji ɗin fof. Kono hollaali non so arii kanko tun, o waɗii darɗe makko ɗen ɗiɗi, o jooɗike. Haray holli ɓay o jokkitaali o to o heɓii bakkaatu. Non ko baraaji ɗin o fadi, kono haray bakkaatu kan tigi tigi on o heɓaani. Ɓe wi'i ɗuuɗugol welsindaare kadi gaa e ngal dewal ngaameelo, ɗum ko honɗum waɗata ɗum? Ɗum ko jolugol iimaan. Si iimaanu goɗɗo jolii, ko dewal ngal ustotoo. Si mo wownoo naafude, o naafataa. Si mo wownoo janngoyde, o heɓataa feere. Si mo wownoo waɗde sadaka, o heɓataa feere. No ŋaaɓa sundulla tun, kañum no aami tun, no aami. Ko ɗum holli ɗum ɗon. Ɓe wi'i non fingitagol ngol. Fingitagol ngol ko hollugol iimaan on no monti, iimaan on o toowi. Si tawii goɗɗo ko o juulaynoo jemma kon o ɓeyday, kala ko o waɗaynoo e dewe e sadakaaji o ɓeyday, holli iimaan on no toowi. Parce que iimaan on waawi wa tension. Tooway jola. Ko ɓuri non moƴƴude nde on tigi no maaya tawa iimaanu makko on no toowi. So wonaa ɗum ko tanaa o heɓata, yo Allah dandu en tanaa. Haray mo bee kala mo golle mum usti, yo anndu haray o heɓii problème ka iimaanu makko, yo toro Allah, yo Allah ɓeydan mo iimaanu makko on. E tigi tigi on sahaaba ɓen kamɓe ka ɗum ɗon heɓunooɓe o, si ɓe fotti ɓe lanndotono duwaawu tun, hee, golle an ɗen fof no usti fewndo iimaanu no joli, toranee lan Allah, ɗo toranoo mo Allah. Si goɗɗo nawnii nawnaare seytaan, ko honɗum e aayeeje Qur'aana on tigi moccitorta? Qur'aana on gila e Faatiha haa e Naasi, ko moccitorɗaa o ko lekki. Ka Hisnul Muslim haakoore nden kadi, vert on, so a ndaari nden ɗon kadi ko moccirɗum. Sarimul Battaar kadi no wonda defte moƴƴinaaɗe spécial Qur'aana on e hadisaaji ɗin fof no hollaa ton. Sarimul Battaar no mari 1, no mari 2. Arano e ɗimmo fof no woodi. Ɗum ɗo fof hino woodi ko moccirɗum. Qur'aana on fof na yaa wii ko ɗum ɗo tun. Ko ɓuri non tabutude e moccireede Qur'aana on fof tawete no ɓuri yaawde ko Faatiha. Faatiha no ɓuri ɗi fof, heedi ɗon Ayatal Kursi. Kono ko kala ka ƴettuɗaa e Qur'aana on moccirɗaa hino selli. So a mocci kadi a waɗi e ndiyan a jonni goɗɗo hino selli. Ko ɗum ɗon, ɗum ɗon na goɗɗo o nanngu wi'ugol ko ɗo, ko ɗo. Hino heewaa non wi'eede kono ko Faatiha e Alif Lam Mim ka fuɗɗoode Baqara e Allahu, Ayatal Kursi, Amanar Rasul, e sifa ɗin Qul huwa Allahu, Falaqi, Naasi, kono hollaali ɗiya kadi wonaa lekki. Ka moccuɗaa o, Allah no waawi ñawndirde on tigi. Qur'aana on fof no fota ter, tigi tigi on, ka tippagol e ka teddungal fof hino fota. Hay si aaya ɓurɗo mawnude on ko Ayatal Kursi, suratol ɓurngol mawnude ngol ko Faatiha, kono Qur'aana fof ko min Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe wi'i kadi, ɓe wi'i adaaɓe ɓen, jamaa naati ka juulirde, ɓe tawi ɓeya hiɓe tayyaade fii salmingol. Ɓe habboto haa imaamu on salmina ka, ɓe naatay tun hannde kadi ɓe perda julde jamaa nden. Haray ɓee ɗoo ko ɓuri e moƴƴande ɓay ɓeya gayni. Haray tigi tigi on ko yo ɓe habbo, si imaamu on salmini ɓe darna. Yo taw non programme maɓɓe wanaa naatugol habbagol yaasi haa annda ɓe woɗɗini yaa organisa kañum goɗɗum goo kadi. Ɗum ɗon moƴƴaani. Parce que ko honto goɗɗo heɓata darnde nden? Ko so tawaama rukuu on. Ko honto goɗɗo heɓata julde jamaa? Ko so heɓii hay si ko sujudeere wootere, haray o heɓii julde jamaa nden. Ko jamaa on heɓi kon fof o heɓay, so heɓii sujudeere wootere. Jooni non ɓee ɗoo ɓe heɓaali sujudeere hay wootere, ko tayya tahiyya sakkitoron, ɓe tawi ɓee ɗo ɓay ko ɓe jama ari, ko ɓuri moƴƴude ko ɓe habbo. Si ɓe ari non, ɓe tawti kadi règle on ko holli kala tawɗo ka juulirde hino juule, na yo habbo, ko yo tawtu. Ko yo tawtu ko ɗon, ko feƴƴiri mo kon o yoɓa. Ko o tawi kon o juula, ko feƴƴiri mo kon o timmina ma o yoɓa. Ko ɗo. Kono ɓee ɗo kadi fiyata ɓe perdu julde maɓɓe jama on, tigi tigi on, kamɓe kay ɓe waawi, ɓay ɓeya gayni hannde kadi ɓe juulata ɗum, ɓe heɓa julde jama abadan. Parce que ɓe heɓaali kamɓe sujuudeere hay wootere. Si ɓe waɗi non kadi qa'ida on, haray alhamdulillah, ɗum ɗon kadi haray hino moƴƴi. E goɗɗo kadi, o nani tun ɓeyngu makko yenni neene makko o yo accitii mo. Ɗum ɗon kadi ko honno wi'i? Ɗum ɗon ko kanko anndi. Ko woni nun, Alqur'aana ko wi'i ko fatabayyanu, haray ete haa ɓangana on dey, wanaa ya nanu tun hooloɗaa. Eto haa ɓangane. So o wi'i o accitii ɓeyngu makko no haani, kanko anndi. So o wi'i kadi ko wi'etee mo tun dewgal ngal bonaali. Dewgal ngal, si ko debbo on yenni mo kanko gorko on, yenni neene makko, yenni ben makko, ma gorko on yenni neene ɓeyngu mum, ma baaba ɓeyngu mum, ɓee ɗoo fof ɓe waɗii njani bakkatuuji ɗi ɓe haanaa lettiroyeede ñande janngo, si ɓee ɗoo yaafanaaki, mawɓe maɓɓe yaafanaaki ɓe, kono dewgal ngal bonaali, ngal heddii ka ngal heddii. Si gorko on non wi'i, "Mi wondataa e yennoowo neene an," imo mari goonga. Si debbo on kadi wi'i, "Mi wondataa e gorko yennoowo neene an e ben an," imo mari goonga. Ko ɗum ɗon woni ton, parce que ɓee ɗoo fof ko hiɓe hawti hannde kadi neene e baaba. Ɓee ɗoo hannde kadi, oɗa haanaa yennude mawɓe oɗa, oɗa haanaa yennude mawɓe oɗa. Hannde si goɗɗo yenni mawɓe goɗɗo, haray ɗum ko bonere needi. Tigi tigi on. Si tawi oya tuubi ruttike, o torike ɓe yaafaye, alhamdulillah. O tuubi ka Allah, o ruttike, o torike kadi ɓe o yenni ɓen yaafaye e moodi makko, ma e ɓeyngu makko. Alhamdulillah, dewgal ngal hino woni ka woni, ɓe waawi ngal bonnude, ngal waawi heddaade. Kono non haray moko bayaagal waɗaali, ɗum ɗoo fof waɗɗinay goɗɗo naatugol yiite, yo Allah dandu en sifa ɓen ɗon rewɓe, ma sifa ɓen worɓe ɗon kadi yennayɓe esiraaɓe mum. Goɗɗo no juulde naafiilo tun ñalorma, ma ka o juulata, o yejjiti waɗugol suuratu on ngo ñaawoore mum, ɗum ɗon wanaa e fus. No juulde naafiilo, Faatiha tun yonay. Hay ka farilla mo waɗi Faatiha tun no yona. Hara ko farilla arane ɗen, sa waɗi Faatiha tun no yona. Kono ton non, si ka fiqihu yaaruɗaa, ɓe yeetoto mo hara a uyti ko ya sujju ado a salminde. Kono annduɓe ɓen fof hino anndi no yona. Ka naafiilo kadi, sa ɓeydaali hay fus fus ko waɗɗi ma. Fus si ko waɗɗi ma alaa. Haray non, so on tigi non waɗi ko ɗum ɗon, o juutini kadi ko ɗum ɗon ɓuri labeede, ko ɗon o ɓurete yoɓeede. Kono ɗa hollaali so o waɗi haray julde nden boni tigi tigi on. Si tawi non haray ko yaaruɓe fiqi won to, so o uyti mo waawi sujjande wano o sujjiranta ka julde farilla non. Kono so o waɗaali kadi tigi tigi on fus ko waɗɗi mo ɗum ɗon alaa, bonaali hay fus. Goɗɗo kadi, debbo kadi, si tawi woni o siwti, haray hannde kadi ka yiɗaa mo, mo jogii ɓiɓɓe ɓen himo toro. Siwtugol hollaali wondema yo torore. Ɗum naa ko tororte, siwtugol torortaake. Haray non, kala toriiɗo non, tawi o haanaano toraade ñande janngo, o immitoyta hara yeeso makko ngon fof teewu alaa ka yeeso, haray ko ƴi'e ɗen tun woni ko yaltiti. Haray non ko mo bee eto woɗɗitoo toragol. Mo etike kadi haa jibini, si ko gorko, haray yo wallito ɓeyngu makko, hara o acciraali ɓeyngu makko toragol ma yeeyugol ma yahugol golloya. Gorko on yo sarsano ɓeynguuli makko ɗin ko ɓe haani sarsaade kon. Goɗɗo no fokkiti kadi voyage gol ka aéroport, jooni non ko 4 heures ɓe wi'i ɓe yahata. Jooni non ɗo subaka on ko gila 5 heures et quelque. Ko yo juulu ka suudu makko ka, ko o yahu ka aéroport o juuloya ton ka, ko honno? Waqutu juuletaake o hewtaali. Ko tuma o hewti o juule. So yahi ka aéroport ado yawde, so tawi heewi o juula ɗon. O juula ɗon. Si tawi heewaali o habbo haa o naata ka avion o juula ka o jooɗii ɗon. Ko ɗum si mo faalaa ko darɗe ɗiɗi o juulata, so tawi ka o yahata ɗon hino feƴƴoya kilo 72. Haray o juula ka avion ton, hara mo jooɗii darɗe ɗiɗi. O sujjataa kadi ka juulere, o sujjataa ka newe juuɗe makko, o ugginoo seeɗa. Ruku on ɓura toowude sujuudu on, sujuudu on ɓura joltude ruku on, ko non tigi tigi on juulirte. Kono waqutu on so heewaali haray tigi tigi on o juuletaake. Ɓe wi'i ɗo kadi haray tigi tigi on, o ko maande kon ɗum hollata goɗɗo hino mawnintini, ko yawitagol yimɓe ɓen. Kala yawitiiɗo yimɓe ɓen holli kañum no ɓuri fof duuɓi, maa no ɓuri fof teddude, maa no ɓuri fof kañum no ɓuri fof mawɓe, ko ɗum woni mawnintinaare. Ko ɗum woni mawnintinaare. Hakkunde ma e Allah ko so tawi a salike waɗde ko Allah wi'i yo waɗe kon, A salike woɗɗitaade ko o wi'i yo woɗɗite kon, a mawnintinike e hoore Allah. Yimɓe ɓen ko yawita hollugol an ya ɓuri fof laaɓude, ya ɓuri fof teddude, ya ɓuri fof mawɓe, ya ɓuri fof an ya hecci fof. Ko ɗum woni mawnintinaare. Yo Allah dandu en non. Nulaaɗo non wi'i kala jogiiɗo ɗum, hay si ko ko fotata e abbere zarra, o naatata aljanna. Jooni no woɓɓe no rondi ɗum 100 kilooji no yaada e mum. Yo Allah dandu en kadi ko huunde ɓurnde bonde e keeferayaagal. Wattagol conci marɗi foto. Ɗum ɗon kadi ko honɗum Islaam on wi'i ɗum ɗon? Honɗum Islaam on wi'i ɗum ɗon? Haray joomum no mari bakkaatu. Kono so juuliri ɗi, julde nden hino selli, kono himo mari bakkaatu. Si tawi non ko o wattori ɗin conci marɗi fotooji ko tanƴinagol, o heɓay arsike ma o heɓay neweende, ɗum ko o keefeero direct. Wengugol ɗi ka suudu kadi ko gootum. Si tawi ko wengirɗaa ko fii souvenir, hiya mari bakkaatu, fannin hiɗi wengii ɗon. Si tawi ko wengirɗaa foto o cernoojo ko sabu nduu ɗoo suudu ɓeydoto barki ma heɓay neweende, ɗum ɗon ko keeferayaagal non. Ɗum ɗon watta on tigi keefeero. Est-ce que ɓiɗɗo zina kadi no okkore, ma neene makko jibini e waawi yahude tigi tigi on ƴettoya boobo on okkora ɓe? Hino okkore, kono non ko anngal teddingol fii mum, ko ɗum ɓuri. Parce que haray o neeneejo ɗo o tedda. Parce que o yeddi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓiɗɗo on non waɗa e fus, si o tawi mo hatonjini e walleede, mo waawa walleede. Himo waawa walleede, kono non ko yo anndine golle makko ɗen moƴƴaani. Parce que o yeddi Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗum non kadi ko yo watten yila. Goɗɗo kadi o ƴami jiwo hari ko ado o njanɗude, juulugol non ari. O ƴami jiwo ado o njanɗude, ko ɗum wiyeten ƴamal lawɓe, ɓe tanoto ɗo, o ƴami o haa jiwo on njanɗi, jiwo on wi faalaaka. Hande kadi jiwo on faalaaka, hande ka haray o faalaaka, may goɗɗo forsetaake yaha ƴettere. Ko o wanno kon fof haray hande kadi yahi ka nder ndiyam, parce que ko sadaka o wannino, ko ɗum si ɓe wi ƴamoowo fof ƴamoowo. Ko tosokum maa ko njano fof yo eto ko sattani mo fof ko sattani mo. Yo eto, yo eto kanko on, hara ko o waɗata kon fof ko jiwo on o waɗani. Mawɓe ɓen taw waɗan ɓe hay fuu si haa ñande o jombi. O waɗira kadi sabu Allah. Ɗo jiwo on wi faalaaka. Allah ni hari law ɓe tooñay mo woni. Hari ɓe forsay mo woni. Ɓay non o ƴoƴi o wi o faalaaka. Hande kay so o faalaaka alaa ko goɗɗo waawani mo ton. Dewgal ngal hay si ɓe jombindiri, hay si ngal haɓɓaama ko ngal anile, parce que o wi o faalaaka. O forsetaake. O wi goɗɗo kadi o luɓike huunde. Est-ce que no sellana mo luɓoygol kadi? Luɓaaɗo yo luɓu, luɓaaɗo luɓata. Sinaara yeetino mo luɓiɗaa on, wondema tigi tigi on, haray dey hiɓe hatonjinoy. Ko sarseere luɓiɗaa, ko paratun luɓiɗaa, ko laɓi luɓiɗaa. Sa luɓike a gollitiri goɗɗo ari yeeto mo, non accu haa mi natta ma yaw haalanoyaa mo. Mo mi luɓi on. So o wi yo mi jonne, mi jonne. Ko wano non kadi tigi tigi on, ɗum ɗon kala ko luɓaa kon, ko halfinaa e ko luɓaa, ɗum ɗon fof ko haani nde ya jonna goɗɗo o, a haalanoya e luɓuɗo ma on. Si bonii kadi, a haani yoɓude watta no haaniri non. E kadi gollirɗo, goɗɗo yaha soodoya ñiiri e asetewal, goɗɗo hara luɓoo mo ngal ɓaawo gayni ñaamude. Hande kadi ko gootum. Ɗo ya luɓu goɗɗo goo, yeeto min naa min jeyi. Parce que ɗin baraaji ɗon a heɓata. Ko a yeeto oya ma o, si mi naɓi ɓe woowi luɓaade, est-ce que meɗen waawi gollitirde? So ima e waawi gollitirde, hara ella alaa baraaji no ton. Ɓe wi goɗɗo iili ka nder julde. On nun o wi'ata, est-ce que so yetti Allah ko yo tirkise? Non, o tirkisetaake ka nder julde. So iili ka nder julde, ko o wi'ata ko alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Hay goɗɗo tirkisetaama, ko ɗum ɗo o haalata kadi doyi, nayi o townu. Ko doyi o haalirta kadi. Si o haali kadi o towni, problème alaa, kono nun hay gooto jaabotaako mo. Ko ɗum ɗo tigi tigi on marnoɗen ɗo. E kiso men sakkitoro on. E tawtugol ɓe heeferɓe ka iidiije maɓɓe 24 e 31 ko haram, ɗum ɗon fijirtaake. Ɗum ɗon fijirtaake. Yeeyangol ɓe kadi moƴƴa, yeeyugol piiji ɗin fii yo wallitooɓe ka feetooji maɓɓe, ɗum ɗo kadi moƴƴa, Islaamu on o newnaali. Ɓe lanndi question sakkitoron ɓe, fewndo ɗo ko fewndo enregistrement on, ma fii vote ɗen hino fewndi. Ɓe wi'e non rewɓe waɗuɓe niqaabo ɓen haray ko yo ɓe ittu. Tigi tigi on woɓɓe ɓe itta e tiggaare nden few haa hoore nden wona ni. E kadi ko yeeso worɓe jananɓe ɓen fof. Ɗum ɗo haray tigi tigi on haana. Kono niqaabu e no mari façonji ɗiɗi haa tati. Woɓɓe ko ƴettiri niqaabu ko parce que niqaabu ko farilla. Si ko ɓee ɗo sinaara ko huunde farillayankoore tawetee ko feere o alaa ɓe haanaa ittude. Woɓɓe no ƴettiri ko sunna. mu'akkada. Ɓee ɗo kadi sinaara ko huunde yawtunde sunna mu'akkada ɓe haana ittude. Woɓɓe no ƴettiri ko simple, ko mustahabbu, ko yiɗa. Ɓen ɗon kadi haray hannde kay ɓee ɗaa ɗiɗo heɓata bakkaatu mo mustahabbu on e mo sunna simple on. Kono ɓee to non hannde kadi ɓay tun haray aresiragol ngol hollaali bonna e ngurndan goɗɗo tigi tigi on. Hay taa o heɓa kaydi, hay taa si no woodi ka rewoya ma ɓe ete haa heɓe kamɓe ka ɓe no ɓe gerdane hara tigi tigi on naa ɓe ɓooro. Parce que kadi si oo ɗo fii mo waɗi niqaabu, ɓe addoya e fotooji ɗin kadi, anna Allah on fof yi'a. E hino foto ko kaarijo ni, ko kaarijo ni, ko kaarijo ni. Haray tigi tigi on, wote ɗen, en aroya ñande goo waɗugol fii honno sariya mum on, fii sariya e vote ɗen. Alhamdulillah, haray en mari tan, en waɗoyay fof ɗon. Kono haray niqaabu on no woodi ƴettuɓe ko farilla ɓen fof, si ɓe itti, tawi ko huunde nde yona, haray ɓe mari bakkaatu. Ƴettuɓe ko sunna ɓen fof, si ɓe itti, haray moƴƴaali, kono ɓe alaa bakkaatu. Si tawi non ko feere wo alaa, si goɗɗo on wote ɗen, ka wote kadi ko gootum, woɓɓe no ƴetti wote ko farilla, ko ma e woɓɓe no ƴetti wote alaa Islam. Sa tawti ɓee to, ittu, nanngaa no wotira. Si ko ɓee ɗo tawtuɗaa, wanaa ya ittu, sinaa hara taw ngurndan maaɗa yeeboyto. Lanndal aranal ngal, ko goɗɗo wi goɗɗo, o darni julde nden, o waɗi iqaama on. Tun o yi'i hoɓɓe ari ka makko, o kupi julde nden, ɓe hiwrondiri. Après o ari kadi, o darni, o kontini julde makko nden. Ɗum ɗo fuu si waɗɗaaki mo hella e baŋŋe julde, fuy waɗɗaaki mo hella ka baŋŋe julde ɗo. E o alaa kadi bonnere nde o watta, nde o yoɓitata. Parce que o fuɗɗaaki juulugol taho, o heɓlanike non julde nden. Si tawi hara o waɗiino habbiraandu harminirde ndun, ndun ɗon on si ndu waɗaama sinaara hara ko ko bonnata wonki, maa ko tanaa mawnuɗo, ko ɗun ɗon tun taƴante. Si wonaa tanaa mawnuɗo ari, haray on tigi waɗii ko harmi, o heɓii bakkaatu, o tuubay, o ruttoo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kono si ko darnaan ndun tun waɗi, himo waawi taƴude. Si mo annditi goɗɗum kadi, mo waawi taƴude. Problème fuu si alaa e ɗun ɗon, fuu si waɗɗaaki mo. Sey ka sunna tawo o hatti, o hewtaali ka farila. Julde nden ka fuɗɗi ko Allahu akbar aranuru ndun, ka nde hatti ko assalamu aleykum wa rahmatullah. Kono non ko ɓurno mo moƴƴande, si tawi o darni haa o gayni, si woɓɓe ɓen ari, yo signal ɓe yo ɓe jooɗo, ko ɗum ɓurno moƴƴande ɓe, o holla ɓe yo ɓe hewtu maa yo ɓe jooɗo, o signalirana ɓe junngo ngon, o hollira ɓe, o waɗana ɓe maande tun hollunde wondema o anndi fii maɓɓe. Ɗum ɗon tun no moƴƴuno. Kono ɓay non, anndi no waawa naafiilo, naafiilo kay sa nangi naafugol, hay so ɗa ka nder julde, a waawi taƴude, accita. Suwa ko sabu goɗɗum, suwa wonaa sabu hay goɗɗum, wonaa hay fus ko sunna. Jooni non ko ɗon sunna on e farida on woni ko sertiri. Haray ɗum ɗon ella alaa mo. Ka julde walaa pénalité mo waɗata, walaa kadi bakkaatu. Ko accugol ɗon ngol non ɓurno haanude o waɗa, o maandinana on tigi wondema imo ka julde. E ɗo kadi, oɗo question kadi goɗɗo wi'i, wondema tigi tigi on kanko e ɓeyngu makko, ɓeyngu makko wi'i yo soodan mo téléphone, connexion on, smartphone on. O wi'i o alaa moyen ɗum ɗon. Debbo on wi'i awa ɓe gayni. Ɓe alaa haala hakkunde maɓɓe haa ñande o soodani mo téléphone. Geri le tawi ko ɗum, oya geri soodi téléphone, alo, alo on simple, kono oya wi'i non, fannin a soodanaa lan téléphone. Taa noddan, mi noddataa ma. Gorko on non wi'i o alaa moyen soodugol tigi tigi on téléphone mo o lanndii ɗon, smartphone on ka maɓɓe ton. No kuta hella Gambi, no kuta hella wonno 5000 dalas, maa ɗum hella 1 million franc Guinée. O wi'i o alaa ɗi, ko honno non ɗum ɗo, debbo on waɗi boyre needi. Ko ko wi'inoɗen ñanden kon, debbo yo anndu dow ko o wi'ata neene makko e ben makko kon, o haanaa wi'ude hay ko hewtaa ɗum moodi makko. Dewgal ngal non ɗo haa hannde ngal bonaali, ko bakkaatu on o woni e heɓude. Goɗɗo taƴondirtaa e goɗɗo sabu goɗɗum. Sabu goɗɗum tentinii non kadi ko alaa feere. Hay Alla taguɗo on o fawaali goɗɗo tooni yeru makko on. Ko wi'eten gorko on, si enen worɓe marɓe sonnaaɓe ɓen, si tawii hiɗen mari moyen, Kala ko tawi bonnata dewgal ngal, bonnata diina, wallitoɗen rewɓe men ɓen ɓe heɓa. Si wona ɗum, si ɓe ɓiƴike haa feƴƴiti, duñay ɓe e waɗoygol piiji goo ɗi Allah yiɗa yarlaaki. Haray non, si tawi mo en no woodi, maa tigi tigi on, hay si ko yon tigi ñawloyo, yo wallu on tigi o heɓa, o wallu ɓeyngu makko o heɓa ko ɓuri haande kon. Ɓay en yi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maayata tawi ɓe tigoy hay conci maɓɓe ɗin. Ta andi ka tigoɗaa huunde o ko a heɓaali ko ñawle. Tawi ɓe tigoy fii ñaamete, doloke maɓɓe yaaruɗo jihaad on, ɓe tigoy mo fii ñaamete. En andi holli, en wiyaali ñaamete on e téléphone on no eɓɓondiri ko. En jonna e tun misal woni. Gorko on ɓay tun ko kanko woni tigi tigi on ɓe Allah wi ko qawwamuna alan nisa, yo wakkilo kanko kadi. Kala ko tawi, yani, gore ɓeyngu makko hino mari, si tawi bonnata diina, ko yo on tigi wakkilo no heɓira. Ñamaande no dagi, ko nde ɗuuɗi fof hinde dagi, nde harma. Wujjugol ko fanɗi fof hino harmi. Yon non yo on tigi wakkilo, tigi tigi on tentini, si baŋŋe diina ɗen o wakkilora hella ton, baŋŋe aduna on kadi o wakkilo. Haray ɗum ɗo dewgal ngal bonaali, kono debbo on hino haani e ruttaade e problème makko on. O toro moodi makko yaafa e ɓe wontida. Ɓe ɓeyda duwaawu kadi. Ɗen toro satteende ko ɓe mari kon fof yo Allah hoynan ɓe. Kala marɗo sifa ɗen caɗeele kadi yo Allah hoynan mo, hoyra ɓen fof ka dewle mum e ka ɗaɓɓere mum, yo Allah ɓeydan ɓe hoyeende. Marɗen ɗon kadi question tataɓo on. Ko maande Si'a, o Si'a. Ko honɗum tigi tigi on woni maande Si'a? Min on Si'a, ko mi yi'i Si'a no janta fii mun ka defte. Mi meeɗa haa hannde gila mi taga yi'ugol goɗɗo, hara miɗo anndi ko Si'aajo ni. Mi wi'aali mi yi'aali Si'a de, kono ko mi anndu ko Si'aajo mi woni e yewtudude ɗo, maa mi woni e ndaarde ɗo, mi meeɗa yi'ude. Mi annda maandeeji maɓɓe ɗin non, ko maande keeferayaagal ɓe mari. Iɓe anndira amugol, iɓe anndira añugol sahaabaaɓe ɓen, yenna ɓe, huɗa ɓe. Foti ko sonnaaɓe Nulaaɗo ɓen, hiɓe anndira kadi wi'ugol Nulaaɗo wanaa Nulaaɗo, haray ko Jibril woni tigi on. Kono ɓay kamɓe kadi ɓe mari catégorie, catégorie, kono ɓe haanaaka konteede hay ka julɓe ɓen. Ɓe haanaaka konteede e julɓe ɓen, parce que mo hoolaaki Nulaaɗo fof ko keefeero e o zaman ɗo. Kala e mofte Nulaaɗo ɗen ɗo, mo hoolaaki Nulaaɗo ko Nulaaɗo, si mo faala o wona e Alyahuuda ma Annasaara ma Majuusa, ko waawi wonde fof ko o kaafiru billaahi o kontete. Jooni non Si'a si tawi no wooduno kadi haala goo, ko toonin ton ɓe yewteteno. Parce que kamɓe tigi tigi on, mo wi'i hoolaaki Nulaaɗo anndi haray hannde kadi alaa ko wi'e maande Si'a tigi tigiire nde goɗɗo hara a yi'ay ɓe tun annda, tigi tigi on min mi annda. En lanndoto ceerno men ɓurɓe mawnude ɓen tigi tigi on e hella ngal lanndal ɗo. Goɗɗo lanndi o wi'i, est-ce que ittugol henndu, yaltingol henndu, est-ce que ɗum no ƴettane salligi? O sinaara hara henndu ndun addor goɗɗum, kay nun tun ƴettantaake salligi. Lootetaake few. Ko on tigi yaw tun salligoyo. Si tawi mo juulude maari o, himo salligi, salligi on boni, si ko e nder julde, julde nden boni. Haray hannde kadi ko yo yaw o salligoyo. Ƴettugol salligi kadi, si tawi on tigi yahi hay si ko kabine ma bawle tawi ndiyan, hay si ndiyan no woodi, mo jogii kaydi ɗaatuɗi ɗin naɓirteeɗi ka ɗuma ɗin ma kaaƴe no woodi. O laɓɓintinori haa kaaƴe sakkitorde nden yalti. O waɗi tati sakkitorde nden yalti no laaɓi, ma jowi sakkitorde nden yalti no laaɓi. Ɗum ɗon tun no yana. O waawi salligaade hara o lootaali. Kono non si o looti ko lootugol ngol ɓuri e moƴƴude, ɓuri labeede, ɓurata laɓɓinde kadi. Kono ɗum ɗa kadi hino selli. E waɗugol kadi surrugol ka nder juulirde, ma darnugol juulirde ka nder berɗe, ɓay ɗin ɗon no ɓadondiri. Ɗum ɗon kadi ko haram fil Islam. Ɗum ɗon ko haram. Darnetaake ka nder juulirde. No ara non, hara tigi tigi on harmande nden hino hayfi. No ara kadi harmande nden haray no mawni. Si tawi ko neɗɗo on ko juulirde nden darnira ka binde qaburu ko sabu neɗɗo on no teddi, haray nden ɗon ko haram, haram, haram feƴƴiti kadi. Si tawi berɗe ɗen ko waɗira ka, yani ka binde juulirde ko sabu ɓe heɓay yaafaye ka juulirde ma ko sabu yo ɓe yaafane, ɗum ɗon haray ko haram kadi. Ɓeydi no yaltina wonno hay waɗɓe ɗum ɓen e diina mum kan. Parce que haray hannde kay ko juulirde wona e hooloreede. Ɗum ɗon on wattaake few. Ko satti fof, ko satti ko yo henjindire. Hay si woɗɗondira kono tawa yi'indirta, mono ka juulirde, o rewata ɗon o yaha ka berɗe. Mono ka berɗe, o rewata ɗon o yaha ka juulde. Haynondirta kadi miiruuji ɗin waɗe, miiru kuuru berɗe ɗen waɗe, kuuru juulirde nden waɗe, tawa hino serti. Si oto no waawi waɗde hara no rewa, ma laawol no woni hakkunde mum ella ala. Si ɓattondiri ko satti fof, ko satti, ko yo senndindire. Si tawi waata sertude, ko yo maadi waɗe, ma wiyen kuuru waɗe tawa jeyondira few. Mono ka berɗe, o ala programme juulirde. Mono ka juulirde, o ala programme berɗe. Na wi'gol en reway ɗon yahen ka berɗe, non. Ɗum ɗon fof haray ko non. E wi mahugol kadi qaburuuji ɗin, qaburu mahetaake. Si qaburu mahete, na yo feƴƴu 15 centimètres. Cuɓal. Na yo feƴƴu cuɓal. Mahetaake few, na fii waɗe kaaro. Anndi, yimɓe ɓen kadi wonde arayno ɗayti. Hay kasange on no wi'eede ko en suɓu bagi ɓurɗo jaasude prix. Si ko dalba yo taw hara, si en mari, heɓayno bagi hara ko 100 francs Guinée. Mètre on kutata ko on ɗon waɗayno ɗen. Hay si hara ko Alpha Condé maayi maa ko Sellu maayi. Hay si hara ko 100 francs. No wooduno hara ko soodete mètre on ko on ɗon waɗete no fiyo ɓe, parce que ko lannata jooni. Itti non e sikke yo goɗɗo maayo, Nulaaɗo no wiide en hay kasange ko yaadata kon ko yo waɗe ɓurɗi jaasude ɗin. Haa tawete non ɗo kadi ko ƴettugol kadi miliyonji kaaro e ɗuma e simon e ɗuma adda kadi maha ɗum ɗon kadi haa fii yo waɗu honnu. Ala mahetaake mahugol ngol ko huunde harmunde. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yamirno Aliya, ɓe wi'i, "Yahu ka saare kala ka tawɗaa qaburu no maha, lancu, kala ka tawɗaa foto, bonnu few." Ɗum non kadi haray fii mahugol qaburu on ko en yejjutu fii mum. Si en mari mbuuɗi, ɗaɓɓen sadakaaji ko waɗanen tigi tigi on mayɓe men ɓen. E question heeduɗo e sakkitoro on, toujours ko fii e Shia ɓen, ɗi mazahibuuji tigi tigi on e ko waytata wano non, kono ko fii Shia o ɓuri tentinaade lanndagol. En anndi mazahibuuji ɗin, sahibul mazahibuuji ɗin wano ko si ko Malikiya, Shafa'iya, Hambaliya, Hanafiya, e ɗum ɗo fof, ɓee ɗo fof ko ɓe wi'ata ma, ko ya ƴettu ka ɓe ƴetti ɗon, ko ka deftere Allah e ka sunna Nulaaɗo ɓe ƴetti. Na ya jokku ɓe de. Goɗɗo ta jokku Maliki, wata jokku Shafa'i, wata jokku Hambali, wata jokku Hanafi. Si yewtere maɓɓe nden hawrondiri e ko yewtere Nulaaɗo nden, ko ya jokku. Na kamɓe jokkuɗaa. Gila Nulaaɗo adda a jokkataa goɗɗo hannde kadi, ko si yewtere karonko ma, ma yewtere ben ma, ma yewtere goɗɗo goo ka shari'a diina hawrondiri e yewtere Nulaaɗo nden, e haala Allah e haala Nulaaɗo, ko ya jokku. A jaɓi. Si yewtere Maliki ma Hambali ma Shafa'i ma Hanafi lundike, haray hannde kadi ko ya sel. Kamɓe fof kadi ko ɗum ɓe yamiri. Kamɓe fof ko ɗum. Hay si ko Abubakar, Umar, Usman, Ali, si yewtere maɓɓe nden lundike tun, yewtere Nulaaɗo nden wonaa ya jokku. Ko ɗum hay Imam Maliki o haalayno, toujours o sappotono Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fii yewtereeji makko ɗin, e hadisaaji ɗi annduɗen, yewtere ko annduɗen, o tintinantono janngooɓe makko ɓen. Hay kanko si mo jannude hadis, si goɗɗo wowli haala goo, o wi'ayno yo yaltu ka classe. O yettuma miɗo jannude hadis, fii Nulaaɗo no janteede, an hiɗa wowlude towna ɗo. Holli si Nulaaɗo no wuuruno, a sonkayno e hoore makko. Ɓe anndi ɓen hino rentinno jama on e sifa ɗin wi'ugol jooni min ko Maliki mi jokki. Maliki alaa laawol. Shafa'i alaa laawol. Hambali alaa laawol. Hanafi alaa laawol. Ko wiyetee Imam Ahmad bun Hambal alaa. Ɓe alaa laawi. Ko ko Nulaaɗo wi'i kon ɓe woni e yottinde. No haa si goɗɗo ƴetti ɗo wi'i kañum kadi ko Usayminiya, maa ko Bun Baziya. Ɓe ɓe alaa laawi, ko ko Nulaaɗo haali yo waɗe kon ɓe wi'a ko ɗum ɗo, ko Nulaaɗo wi'i wata waɗe kon ɓe wi'a wata waɗe. Ɓe alaa laawi. Laawi ɗum, ko ɗum tigi Allah haɗi en ka Qur'an makko. "Inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay." Allah wi kala ɓe fecciiɓe e diina mum, ɓe fecci diina maɓɓe, laati jamaaji, jamaaji. An Nulaaɗo hay fus e alaa ko, a laataaki e maɓɓe hay fus. Haray hannde kadi ko laawol gootol wonɗen ngol jokketen, ko Nulaaɗo woni ko jokkuɗen. Wanaa Ta jokku Shaykh Tijani, wata jokku Maliki, wata jokku Hambali, jokku kala wiɗo ma Allah ko ɗum ɗo wi, Nulaaɗo ko ɗum ɗo wi yo waɗe, ko ɗum ɗo Allah haɗi, ko ɗum ɗo Nulaaɗo haɗi. Ko ɗo, ko ɗum ɗon jokkata, wana kanko jokkuɗa. Si tawi noon o ɓisike hakkunde ɗon, ko kanko andinma ɗum, alhamdulillah. Jokku mo kadi ha nyande wacciti ɗum ɗon, waynodire. Ɓe wi sakkitoral ngal ɗo, ɓe wi tigi tigon ko sadaka, fii ko sadaka nene makko no maayi, o faala wana noddugol jama on hirsa mbeewa ma nagge ma ngeloba ma sondu ma njoldu ma sarire ila masha Allah. Hirsetaake, mayɗo hirsantaake abadan. Ka asli mayɗo hirsantaake. Nulaaɗo maayi, sahaba en e jogaade mum jawdi, e esiraaɓe makko e jogaade mum jawdi, hay sondu ɓe hirsaano. Abubakar men, Umar men, Usman men, Ali men, hay fus si hirsaaka, hirsetaake, jolaali. Mo beyo silu ɗum ɗum. Andi kadi yimɓe ɓen hino ɗayti. Joni masalan, yumma ma, yumma on tigi maayay, o ɗaɓɓoya ɗo nagge, ma kolce ɗiɗi nayi, ma kolce tati nayi. Ɓay yumma makko no teddi, ma ben makko no teddi, ma shayku ɓen no teddi. Ko goɗɗo teddi o ɓuru Nulaaɗo e sahaba en. Ɓe hirsanaaka hay sondu. O ɗaɓɓoya ɗo kolce jeɗɗi nayi. Si tawi ko ka mbuuɗi makko o itti o soodi, o waɗi bid'a. Si tawi ko jawdi mayɗo on ko haram, ko haram, o yoɓitoyay ndi kadi nyande jango. E hoore kadi ko piyeteeɗo. Ɗum ɗo fu are bonne nyallal gootal heltindire. He mayde nden weli. Anne peera. Ɗum ɗo fof ko huunde harmunde. Nulaaɗo ɓay landama si tawi ko on no ɓuri moƴƴande e neɗɗo, yani si o maayi sadaka ɓeyi ko saɗɗoyol maayi. Ko yarnugol ndiyam. En andi fewndo ɗo on sa wiyeteno ko ɓayka ka Sahara, kono joni ko ɗo kadi ndiyam ɗam ɓura hatonjinede. Ndaare juulirɗe ɗen e cuuɗi ɗin fof no hatonjini e ndiyam. E fayɓe ka jangata toon fof no hatonjini e ndiyam. Si nene ma maayi, a yahi ka fayɓe jangata toon, a jesaniɓe ɗon ko loyru hande kadi. Ma a addaniɓe e pompi, seka ka pompi woni, a wi a yoɓay ndiyam ɗam. Ma juulirde nden a yoɓi ndiyam ɗam. Ala ka ndiyam ɗam hatonjinaka. Ha hande hadis on mo dari ka o dari. Joni a yoɓay ɗo ndiyam hay siko lewru woturu. Goɗɗo sooda ɗo kolce jeɗɗi nayi, tawa an ya wawi yoɓude ɗo ndiyam e nder duuɓi tati, nayi, jowi. Ɗum ɗa ñaame nde wotere ta ko o piyoyteɗo kadi ñande jango. Tawa moƴƴere ala. Sadaka on hirsugol huunde, hay se wona goɗɗo maayi. Enen en jikkininoke ɗum, ko kara han yiirata haali pulal. Mi annda dey hedditiɓe ɓen. Enen Gine en goɗɗo no anniyi nagge o hirsi tawi ko fi lillahi wa fillahi. Na goɗɗo wimo yo hirsu. Tawa ko fi Allah tun o waɗiri. O hirsa kadi hara o noddaali jama, o waɗa sase, o jonnita mbuuso, o jonna ɗum ɓe o faala jonnude ɓen. Si nagge hirsama balɗe ɗiɗi, golloytaake. Yimɓe janngay haa gite mum wojja, jannga Qur'an ma, jannga Yasin ma, jannga ɗum ɗum. Sadaka hirsugol ko jeya ɗum e dewal ɓurgal mawnude. Sa annike nagge a hirsi, noddu buusa e jon o hirsa, sendita, waɗa e mbuuso, e ma sa defu, ma sa sa'u, naɓa waɗa e parato e jonnaɓe hokkata ɓen. An e andi ko on nun anniyiɗa. Ɗum ɗo ene moƴƴi. Kono ɓay nun hella ka fatunde fof hirsi haa joni ɓayle ko bida fof wi'i joni ko ma hirse, ta hirsu few. Ta hirsi toon ara naate bida. Si tawi noon, hande kadi goɗɗo anniyike hirsi kañum tun, o noddi buuse ɓen, o defi haa moƴƴi, ma o sayi haa moƴƴi, o naɓi o jonnoyi mo be haa toon jinnuɓe ɓen fof, alhamdulillah. Kono wiigo ñande o maayi, ñande 7, ñande 20, ñande 40, ma ñande 50, ɗum ɗon ko bidi'a, ɗum alaa toon. Mo be e woppu ɗum, sadakaaji no woodi ka waɗe hara hay si ɗi ɗuuɗa, a ƴetti kaftane ma basin on, a okki goɗɗo fi sabila, a jonnoyi imam, ma a jonnoyi janngowo Qur'an, ma a soodi deftere a naɓi, ma a wallitike saaku siman ka juulirde nde daranteɗo, ma saaku siman ka école, ma saaku tew njaare, a naɓi ka juulirde nde darante. Ɗum ɗo no ɓuri kolce 400 ko hirsata. Si tawi ɓe naatidi, kanko e sakkiti ɗon, ɓe fof ɓe naatoyi, ko sakkiti ɗon jomboyta mo. Si tawi ɓe fof sakkiti ɗon naataali ko heedunoɗo ɗon on. Si on ɗon naataali ko heedunoɗo ɗon. Toujours ko sakkitiɗo e naatuɓe ka alijanna e jombunoɓe maɓen ko on ɗon jomboyta on. Aray non nde jikku ngun no sansa, aray mo labinaka dar. Na no way ga non de. Aray fof no modifié haa moƴƴi. Inna anshanahunna inshaan, ɓe wi na rewɓe ɓen tun, ko gila e worɓe. En ara e ñande goo yewtugol fii ɗum ɗon kadi. Si tawi ko on ɗon tun o jombuno, anndi kendeyaagal ngal ko jombugol ɗiɗo, jomba tato, jomba nayo. No, on daroto d'abord. Kendeyaagal ngal ko so a jombii ɗiɗo, a jombii tato, a jombii nayo. Anndi ɗum a faɗoyta ɓen ɗon. A faɗoyta ɓen ɗon. Kono an a woni ɗo, a maayi ko debbo gooto hiwrotoɗaa on berkejan. Ɗum anndi ara e jogo ɗum. Si a yahii debbo ma e gooto yahaali, ɗum ɗon a lamde, hannde kadi a ronoyay. Yahuɓe alijanna ɓe moodi mum yahaali ɓen, on suɓondiray ton. On suɓondiray ton hannde kadi. Kono hara ɓeeɗa ɓerɗiiɓe. Na non no wawɗen ni de, hara jikkuuji ɗin no sansa, geece ɗen no sansa, fof no sansa. So en heɓii fursa ñande goo, fii moƴƴere naatuɓe alijanna ɓen, ko on ɗum wonani, inchallah, en aroya e muɗum, inchallah. Ɓaara jooni ko paase gooto waɗata. Anndi ko ɗum waɗi sonnaaɓe Nulaaɗo ɓen, goɗɗo jombataa ɓe. Parce que si goɗɗo jombii ɓe, haray règle on boni, ko sakkiti ɗon hawroyta e maɓɓe. Kamɓe goɗɗo jombataa ɓe. Ko hay si ko honnude, Aisha hari heɓaali hay 20 ans. Nulaaɗo maayi, kono ko ni o wuuriri haa o maayi. Parce que si goɗɗo jombii mo, si tawi on ɗon naatoyi, haray Nulaaɗo perdii mo. Jooni non kamɓe Allah no waɗani ɓe validé, anna e laakira ko moodi maɓɓe. Enen non ɗum wonaa siiri. Si on naatidoyi, ko kanko sakkitino ma o tigi tigi on, kanko sakkiti ɗon araali. Fanni a heɓi moodibbooɓe nayo haa njo, ɓay neeniraaɓe men heewɓe heɓay ɗo moodibbooɓe nayo haa njowo, haa njeego ɓe mari. Ɓee ɗoo sakkitiiɗo e maɓɓe fof si naatoyi ko on ɗon. Haa ka arano on. Si tawii ɓee ɗoo tigi ɓe fof ɓe naataali, hannde kadi a suɓoyto ton an kadi goɗɗo yimɓe alijanna on. Ko an suɓoyto, hannde kay tee liibo. Aduna yo laakara yo forcé ala. A ndaaray mo faalaɗaa woo tigi tigi on. Hannde kadi ko on ɗon jombete. Mo faalaɗaa o. Ɓay tun ƴettunooɗo ma on yahaali. Haray tigi tigi on ko on ɗon. Mo bee catégorie mum. Anndi si wiyaama jooni premier niveau no ɓuri anna Allah on yaajude. Ɗum kadi ñande fof ñande, yontere fof yontere, haray ŋari kin ɓeydoto. Ɓeydoto yontere fof yontere. Jooni ko ndaarugol, pourquoi o wiyannoo ɗum ɓiɓɓe makko ɓen wanaa yo okke ɓiɓɓe Moodi Ibrahima ɓen to? Ko Moodi Ibrahima en alaa diina, kaa ko on wonde haala wasiya on hino ƴettee. Kono Allah e, "Faman khaafa min muusin janafan fa aslaha baynahum fala isma alayhi." So wasiyike a tanƴinike o waɗi erreur, si a aransi haa moƴƴi, a alaa problème. Si tawii ko goonga makko, problème alaa. Kono non, ɓay o wasiyike, est-ce que ko goonga makko o wasiyi? Est-ce que no yaadi e sariya? So o lunndike sariya, tewtetaake. Nulaaɗo ko wi'i, si on heɓii jiwo, on yi'ii mo tagudi mum e diina mum weli on, debbo jiwo on no yiɗi okkitiree mo. Fii ko paykun ko mo ko fata ɗum wonu haaju ma okkitiree. Ɗon duwaaw. Non haray ɓen non ko yoppo yappaaɓe non. Si ɓe wi'i ko hunjiiɗo ɓe okkata, après kadi ɓe jonnoyi mo hunjaaki, oo ɗoo yahi wakkiloyke haa o heɓii diina o faami. Ɓe wi'ino ko hunjiiɗo, jooni oo ɗoo kadi ɓe jonnoyi mo hunjaaki, on haray ko ɗum non ko mawɓe fenooɓe non. Ɗum non ko ɗum woni fenugol non. Wanaa yennugol ɓe, kono haray ɓe feni. Sa wi min ko hunjiiɗo mi okkata, maa ko faamuɗo diina, goɗɗo janngoyi haa o faami o hetike wari, a wi a okkata on non, a okkoyi mo jannga, ɗum haray hannde hollinaa goonga on tigi haalay non. O yoya kadi waɗu duwaaw o ɗaɓɓa nokku goo, tawta force situation on, forcetaake. Okketee ɗon si ɓe yiɗindiri, problème alaa. Si jiwo on no yiɗi, suka on no yiɗi, yo ɓe okku. Oɗa ɓay ɓe ɗalii mo, problème alaa. Yo on non kadi waɗu duwaaw fii heɓirgol nokku goo. Ɓay non yo on anndi ka me'en, ɓay haray naa diina woni ton ko ɓuri heewude kon. Diina kan no ton kono ƴoyreeji ɗin no woodi. Si tawii tun jiwo gerdaama, selu mo few. Fuutaari ndin fof, si jiwo gerdaama, o okkaama oo ɗoo, o jaɓitaama, on ɗon hino faala, ta jaɓu ɓe jonne few, ko problème tun ɓeydoto. Parce que naa diina nannga, ko seytaaneyaagal nannga. Ko min woni ta jaɓu few, yaw ɗaɓɓoyaa goɗɗo goo. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.